رمضان أقبل فالقلوب مريضة والنور أمسى خافتا بكياني. قل لي متى يأتي الصباح بنوره ومتى ننصاع للإحسان. رمضان أقبل فالقلوب مريضة والنور أمسى خافتا بكياني. قل لي متى يأتي الصباح بنوره ومتى ننصاع للإحسان. رمضان أمسى خافتا بكياني. قل لي متى يأتي الصباح بنوره ومتى ننصاع للإحسان. رمضان أقبل فالقلوب مريضة والنور أمسى خافتا بكياني. قل لي متى يأتي الصباح بنوره ومتى ننصاع للإحسان. رمضان قل لي برب قلوب مريضة والنور أمسى خافتا بكياني. قل لي متى يأتي الصباح بنوره ومتى ننصاع للإحسان. رمضان قل لي بربك هل أتيت برحمة وكذا سرور العتق من نيراني. فيك الأماني والمودة تلتقي وتعبق الأرواح بالقرآن. رمضان أقبل فالقلوب مريضة والنور أمسى خافتا بكياني. قل لي متى يأتي الصباح بنوره ومتى ننصاع للإحسان. رمضان وترتقي الأهداف في تلك الربا وينتشي التسبيح في الأكوان. بنوره ومتى ننصاع للإحسان. رمضان أقبل فالقلوب مريضة والنور أمسى خافتا بكياني. قل لي متى يأتي الصباح بنوره ومتى ننصاع للإحسان. رمضان قل لي برمضان أقبل فالقلوب مريضة والنور أمسى خافتا بكياني. قل لي متى يأتي الصباح بنوره ومتى ننصاع للإحسان. رمضان bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe randaɓe gurdam caggal nde jettuɗen mbajjiri jiɗo waɗa baɗɗo laato kankoni Rock Diaré haɗa Diaré kankoni wara mane julene bajju osiyankoɓe timmodana baɓe jol makka mo yimɓe jinneji tagra sababude mum noon pagorten manoje jettoɗe fewde e nene baba jurɗen halifaɓe diine halifaɓe banggue dawrugol nde tawno kala ne jiiɗa hoore no ɓuɓri on hoore wonɗon ɗumenagi tigui bandiraɓe musidɓe en ha joni gari e émission kesso pul mo gandanɗa hoorema tigui rigui ko kañum woni ɓuure lewru korka nde tawno eɗen gandi nduɗo lewru ko lewru teddundu ko lewru yurmede ko lewru ndu gandanɗa hoorema tigui rigui ha joni yafatedu bakkatuji kono kadi ko faggatedu baraji ɗum noon sikki ala en gari noon tigui rigui ha joni e plateau mo gandanɗa hoorema ko radio télévision fulɓe international kañum waɗani on ɗum ɗo watta yewtere nde noon ko guiɗo moon musidɗo moon mo wona musiba moon mo yidde mo ɓurti mbawko mo hakkude mum e moon woni mbarodirore woddu walla mbiya fanana e ñaama kala ko tawa ko heddi ngo hutortake woni Ahmadou Koumé gorko mo jaaba dekle jeeri ciwalle waalo gooje nammadi kaƴel buubu awdi sikki ala noon mboɗo wondi ɗo hen e sukaɓe ɓe gandanɗa hoorema ko sukaɓe kono noon wonde suka hatta neɗɗo wonde mawɗo ne tawno hakkille ko mesalal suka ene hocca mawɗo ne hocca ne hannirtini hen ɗum noon sikki ala
continuer wadde partagé mbaɗon abonné mbaɗon like ɗacconen commentaire uji mon ne tawno so tawi l'islam joguima ɓeɗo sukaɓe ɗe jogui ko jogui ɗum noon on mbiyama lewru amdu malandu kala ko tawni ɗen ñaguiɗen taw bajjiri nde wawɗen ɗum ha timma so tawi kadi wonko kulɗen guena riwtana en ɗum Allah momtana en bakkutuji men bakkutuji ɗi mbasa faggitede yo Allah windan en baraji taw ko baraji ɗi momtataki ɗum noon sikki ala ko ardi foof en payat toon to banggam ñaamo woni toon ko on mo gandanɗa hoorema eɗen gandi eɗen gowi yiide ayaw mum ɗo e télévision he kono kadi eɗen kewi heɗade dande mum toon to radio to woni Alaji Aboubacry hande noon ko Aboubacry mbiyen momi ɓurɗo lorride duubi du machallah ko kanko woni ɗon gorko mo Mauritanie so welama notomo gayne e Sénégal ne tawno hakkude Mauritanie e Sénégal eɗen gandi maayo wona keerol woni sara makko noon machallah takki kam ɗo henna ko al oustas o mo gandanɗa hoorema tigui rigui eɗen mbawi wiide ko ɓuraɗo duuɓi kono ɓuraka hakkille ne tawno kono mbirumi ni ko Allah ittata ɗo ha joni ko weela waɗa ɗum ɗo weela jiiɗo ɗum kala weltoro on noon woni Oustaz Ahmed Tidiane Fall machallah fa tabarakallah hande eɗen gandi o waɗi marqué empreinte makko kono noon inchallah fulɓe ne kewi wiide ko soppini ene lumbini ne futtini guite hay goto yiidetako joni joni inchallah mo holliren hoore makko so tawi noon koɗo banggue men nanoga eɗen ɗo gonɗo ɗo ɗo hakkude ɗo mo jiiɗon tigui rigui fa tabarakallah ene jogui micro ɗo waɗi ɗi verruji pattablami o noon woni sababu ɓeɗo joɗade ɗo henna gaga duubi du kam kañum ko ɗo woni kono o mo jiiɗon kañum woni Pape Abdoulaye Kanté Pape Abdoulaye Kanté machallah ko gawlo annabi kadi ko suka mo gandanɗa hoorema suka baɗɗo fayida suka jiɗɗo diine l'islam kadi yiɗi fina tawa ne tawno aɗa wawi yidde fina tawa tawa diine ma waɗa falkisi ɗum kono aɗa sa yiɗi pulagu a yiɗi diine ma a waɗi ko hani ɗum noon fa tabarakallah kankone yo Allah nunɗin gandal ngal Allah ɗaccidemo e mbawa ko makko ne hanirta ni henna so tawi noon koɗo banggue makko a joni nano joɗiɗo ɗo noon mo jiiya toon joom laafa mbaɗewa ka fa tabarakallah machallah on noon woni Alhouseynou Konté fa tabarakallah machallah kañumne koye awluɓe nelaɗo he jeeya ga henna kadi gonɗo ga henna ɗo banggue makko ñaamo ɗo woni ɗo banggam nano kanko heedi hakkude amen on noon woni mabo mo yewtake e bottari gueece yewtake e ɗallugal taɗum juntel jabali nago feyna woni Oumar Guissé ɗum noon fa tabarakallah machallah ko ardi foof en dokkat guiɗo men musidɗo men duuɓi du tigui rigui salmina rendo ngo. Merci Didier Dou. Assalamu alaikum amis chers téléspectateurs yeɓoɓe amen à travers radio télé Fulɓe international. Ça fait plaisir hein artude hande kadi wonde plateau e ndanano Didier Doubidou Didier Dou l'animateur de tous les temps. Donc voilà, ça fait plaisir quand même. Donc en calmini bandiraɓe yeɓoɓe men à travers radio télé Fulɓe international ɗo e Dakaru Ndiaye Jali Mango e dirali mum wadde ɓuure korka ɓuure korka sen mbaɗi ɓuure korka en mbaɗi ko poɗɗen wadde par ce que leñol ngol ne sohli ɗum encore une fois leñol ngol ne sohli kadi yiide jeunesse baɗo ni ande kadi vraiment ha joni eɗen jogui vraiment sukaɓe wawɓe ko mbaɗata ko e comme no mbiruɗa ni awluɓe nulaɗo sallallah alayhi wa sallam. Donc vraiment ça fait plaisir, vraiment c'est ça. noon tigui rigui vraiment ça fait plaisir kanko woni duubi du gorko mo gandanɗa hoorema mbaɗoɗo hen émission pattamlamo taw noon ko rab tigui rigui ne hadirta ni henna ne tawno sa woni animateur aɗa foti wawde cu mbawa ca ne hadirta ni henna kala ɗo noddirɗa mbawa nayorade ɗo ne hadirta ni henna joni joni men gartuma ko so Allah ko labɗo jaaɓi kono noon ko ardi ɗum ɗon en dokkat o mo gandanɗa hoorema ko kañum woni al oustaz. alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم ورضي الله عن قطب المكتوم برزخ المعلوم سيدي أبو العباس أحمد بن محمد التجاني الشريف رضي الله تعالى عنه سقانا الله من فيده ko adi fof bellamma waɗi en gadda beño en beltimo no fewi gam huccidde ɗo e joɗade ɗo kadi ganduɗa koye ayawa fulɓe e rendude kadi ganduɗa ko yontaɓe leñol ngol ko andaɓe leñol ngol kadi ko walloɓe leñol ngol ɓamtuɓe leñol ngol ko wayno Didier Dou ene wonde musidɓe ɓeɗo ɓe ganduɗa kala goto woni Pape Abdoulaye Kanté e ceerno Alhaji Ouseyni e mo ganduɗa ceerno Oumar ko noon kadi e Didier Doubidou hande
eɗen jetti Allah no feewi ngam tawtere ɗo ko noon en calmini khalifa banggue aada dendagal muhaddameɓe tijani en koɓe to ngoni en calminiɓe kono en jejjita galle Cheikh Mouhamadoul Habib Tijani Pekin ɓe ganduɗa kamɓe goni ƴoñorgal meɗen kala gonɗo tijani en ko kamɓe goni khalifa mum en calmini Seydi Bou Talib en mbimo yo Allah junne balɗe makko en beltanima noon dendagal khalifaɓe diine e aada en mbiyama assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh en mbiyama assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh on nani ne tawno kono mbirunomi ni ne tawno moni kala ne jogui fannu mo yaari fa tabarakallah machallah hunde noon so tawi aɗa noddire ɗum ya taw fa tabarakallah tigui rigui ha joni so tawi hunde nde darama ene yiyema ɗum noon on mo gandanɗa hoore ma eɗen gandi so tawi neɗɗo suusi koko ñumana so tawi en mbawi joɗade ɗo hen en joguima pellital wadde oɗo plateau kanko mo jeeya hen machallah guila mowoni Fouta ko nden min kaldan noon e haadirta ni henna o ari kadi o hokki kam cuusal ne tawno eɗen gandi enen ko enen goni auto ji ɗi kono noon ko yeɗɗiyankoɓe e hettiyankoɓe kamɓe goni essence o vraiment eyyi kamɓe goni gasoil o soɓe garani gaga tigui rigui en mbawa yaade ɗum noon dokken o mo gandanɗa hoore ma ko kañum woni gawlo annabi joni noon min holno calmidirton nde belɗon foof noon calmidiron wa rahmatullahi taala wa barakatuhu caggal yettude Allah e julde e annabi o sallllahu alayhi wa sallam en calmini kala jinnaɗo men to woni dendagal jinnaɓe men foof en juurima ɗumen en ñaaguima ɗumen en du'aw en calmini dendagal halifaɓe foof en juurima ɗumen en calmini halifaɓe banggue diine o e halifaɓe banggue aada o alhamdulillah noon ko yettere Allah yettode wodini Allah yettode wodini Allah ha en mbawi joɗade eɗen denti eɗen mbaɗa ɓuure korka lewru ndu gandanɗa hoore ma ko teddudu eɗen pandori hen jamma annabi sallllahu alayhi wa sallam alhamdulillah ɗum noon woni jettore Allah e dijeɗo min calminima min beltanimama an e wondiɓe ma e jagganɓe en manam e camarate uji ɗi e dj duuɓi du ko noon oustaz Ahmadou Fall ko noon oustaz Ali Seynou Konté ko noon Oumar Guessi ko noon e musidɓe ardaɓe ɓe gandanɗa hoore ma ɓe dañani joɗaɗo ɗo e plateau o Souleymani Kome min jejjitta Moussa Thiam alhamdulillah ko weltare tan sona min beltumi yo Allah rokku en timmini ɗum e jaam bi sirri Mouhammadin sallllahu alayhi wa sallam musidɗo Konté أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمة الله dije du ko yettude Allah no feewi yetan ɗon Allah nde Allah hokki on haqqillaji miijaɗe addude ɗo awliɓe annabi sallllahu alayhi wa sallam montande on annabi sallah sallam e nder nduɗo lewru korka ɗum ko yettere Allah no feewi min calmini dendagal plateau o jooɗiɓe ɗo ɓe e jaggamɓe no camaraji min ñaagui Allah yo Allah nawtere ɗe yesso barka Seydi Cheikh Tidiane haasa assalamu aleykum wa rahmatullah min calmini kadi jinnaɓe amen woɓɓe sababu hamin naati alqur'ana hamin mbawi joɗade ɗo yo Allah junnu balle mabɓe barka Seydi Cheikh Tidiane haasa assalamu aleykum machallah fa tabarakallah o noon ko bandam neɗɗo ko bandum gonga neɗɗo ko bandum guisamako assalamu aleykum wa rahmatullah calmini bandiraɓe foof rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa halil min uddatan min lisani yafqahu qawli haza assalamu aleykum en calmini bandiraɓe foof dj du a salminama an e wondiɓe ma fa tabarakallahu ɗum ɗo ko weltare tan yo Allah rokku en timmininde ɗum e dow jaam yawbi jaye sayyil wujudi wa ashabihi fa tabarakallah machallah ɗum noon onon kala on jii onon jiiri guite moon machallah nde tawno eɗen gandi kala ko umme ɓernde farta koye ɓernde kono kala ko umme ɗemgal haɗata koye nofru wiide gonga wona gonga haddata gonga wonde gonga kono noon wiide l'islam wona gonga haɗata ɗum wonde gonga nde tawno gongare gonga woni l'islam o fa tabarakallah ɗum noon en payat tan joni joni e oustas gadden tigui rigui ha joni namde men oustas so tawi min mbimo hol ɓuure lewru korka ɓuure lewru korka holko jabotoɗa min hen nde tawno eɗen gandi sappo gadani ɗi wonko haala hen
sappo gonɗi hakkude ɗi wonko haala hen, sappo battidiɗi wonko haala hen. Kono oustas ene heewi ɓe gandanɗa hoorema so tawi korko yonti ene koora, kono noon ko yiɗɗa e korko ko nodda e korko ko teɗante e nder korko ko ene wayno ɗum ɓe palkiso ɗum woni holɗum ɗon noon joomum jooɗoto ñamani yarani taw kadi hoorani, ene waɗi jooɗotoɗo ñamani yarani taw hoorani. Bisimilla ma. En jetti Allah, en juuli annabi sallllahu alayhi wa sallam, a namdima ko ganduɗa ko jari namdade e komin jiiɗi kadi namdede e ko welata min namdede nde wonno nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam o wi fasal ahla zicre in kuntum la ta'lamun, o wi ko namdede anduɓe so tawi on ganda, mo namdi kala wona ganduɗo, mo namda hay kala wona majjuɗo. nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam o wi rubba sa'imin walam yajida bi siyamihi illa al juwa, o heewi korowo lewru korka ha lewru ndu mayata o heɓa hen so wona heegue ɗum ka. ɗum noon yo Allah dandu en holno ɗum wonirta, mi wi ya Muhammad holno neɗɗo horita lewru korka handu gasa taw o dañi hen ko heegue e ɗon ka, holno wayata? o wiɓe koora aɗa haala ko wona haaju ma, koora aɗa yaha ko wona haaju ma, koora ɓe ganduɗa aɗa jogui ɓerde nde ganduɗa tikkere aɗa tikkane bande, malla ala to korɗa ɗo ni wal haal ni an aɗa hoori kono dendagal terre ma ala ko hoori hen. ene laaɗo sallllahu alayhi wa sallam sa arani wiyama sawmu ko daƴƴere woni takande Allah daƴƴere, ɗum fuɗɗi ko yumma Maryam. yumma Maryam nde o jogui Isa ko ɓuuri hawnade e ko ɓuuri hulɓinade, yumma Maryama wonno tan ko nder jama, wottinani tan ha Allah nuuli malayika e makko. kanko Maryam mo ganduɗa yumno yumum nabiyullahi Isa, omo woni nder jama tan ha malayika o feñinimo wiyatno ko taqi, wono yiɓe o addi ko mbaadi taqi kono ko Jibril alayhi salatu wassalam, o addi mbaadi gorko goto e wuuro he wiyete ko taqi, o feñane Maryama tan, Maryama yimo an taw ka sayi taw ka bandi woɗɗomi ɗon, o wima ala min komi nulade maɗa, o wi holnulomi am, o wi ko Allah nulimi maɗa, o wi holno Allah nuldirama e am ko waɗatami, o wi Allah wi ene fayi rokkudema ɓiɗɗo, o wi min kam holno dañiram ɓiɗɗo, mi meeɗa yiide gorko, mi meeɗa takkodirde gorko, mi meeɗa haaldude gorko, mi meeɗa ɓardodirde gorko, accini mi meeɗa darde gorko. Jibril wima aɗa heewi haala dal a meeɗi haaldude gorko yo, a meeɗa yiide gorko yo, Allah kañum jiji ɗum gasi, aɗen ko woni ko kalantamami fat seede to Maryama wiyata ene waɗa en jaabo tan ha Jibril weddi ruuho e borodane makko, weddi ruuho e borodane makko 9h 10h 11h Isa jibina ko ɗo korka fuɗɗi waɗede sosede. Maryama dogi fayi nder ladde foddo ƴetti reedo huuli, on woni toon noon ɓiɗɗo o ene jogori yaltude, o naji o wi holno dañiram ɓiɗɗo, min mi meeɗa yiide gorko. Allah noon kala ko wela wadde waɗat ɗum waɗi Allah o waɗi gueɗe tati o waɗiri ɗum ka ho ande, o waɗi neɗɗo mo joguiɗo yumum mo ala bamum, o waɗi joguiɗo baba mo ala yumum, o waɗi mo ala yumum ala bamum. Baba Adama ala yumum ala bamum kono ene jogui tagɗo ɗum wadde an serte Allah, Allah kam ala yumum ala bamum ala tagɗo ɗum, o waɗi yimmo mo ganduɗa Maryama jibini Isa kono Isa ala bamum, ɗum kanko waɗiri noon, o waɗi mo ganduɗa yummen Hawa ene jogui baba kono ala yummo. Allah wi ɗe gueɗe tati mbaɗimi ko ɓami ande, kono noon ko ɓurno hawnade Maryama nde o dañi ɓiɗɗo o tan omo joguɗo attude wuuro, Allah yima sa heewi inni nazartu lirrahmani sawma, wi a takkini Allah korka, ɗo korka ha ene waɗa sosé, o wimo wi inni nazartu lirrahmani sawma, wi mi takkini Allah korka woni daƴƴere. O ari wuuro ngo kala mbiɗomo to guiɗɗa guel ɓinguel o waɗa silence, ɓe mbiyama an haala min to dañƴa o bone, a addi amen caɗele minen jogorɗa hoynude min a lefti min a bonni leñol, gandumi de bama wayanni, gandumi de mawne wayanni, eɗen gandiran so tawi neɗɗo dañi probléme no wayata, min gandumi de a betti min, minen a addani min ko boni, ɗum waɗi guila ndena hande ko noon tan wayata. Joni kanko Maryama o sali jabade, o joofi cihlel ngel, ɓe mbi falan ukallima al yawma fil mahdi sabiya, holno min kaldir cihlel gongel dow takke an, oto yaw min ko an min kaldi tan. Isa ummi dow takke e jooɗi, wi min mbirem ko Isa komi annabi Allah, ko Allah nuli kam kadi ko Allah addimi, Allah woni karim, eyyi jimi famin noon komi garɗo noddude diine, so tawi on jaaɓi moƴƴi, son jaɓani son mawni onon fami heela yumiraɓe moɗon. ɓe mbi ha haala mawni heddi noon ɓe ga mbi ɗum ɗo ko Allah, ɓe mbi ala ɗum ɗo wona Allah, ɓeɗo mbi ala o ko so wona Allah de ko ɓi Allah, ɗo addi probléme o. kono noon toon fof en jahani on sengo kalta pour korka ka kalde bisimilla e korka eɗen gandi nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam o wi yo yimɓeɓe korno juuɗe mumen goni base mem de jawdi jananti ɗum hayso wona korka, ay coronavirus ko ari o omo walli, saabu yimɓe haalanaɓe ko wona haaji mum fof mo jiiɗa foti muɓɓi mun fof ne gafake huno mum, Allah wino yimɓe ko silence guila ɓo yimɓe cali. kono ƴeew nelaɗo sallah sallam ko ɓurno hawnade o wi so tagui a hoori ya muɓɓu hunduko maɗa mbasa haalde ko wona haaji ma, sa yi jeere sa ari duggude duggu wona aɗa dugga jeere mbiya ɗi liɗɗi jarani ka ari liɗɗi jeere ɗi moƴƴani jaaha aɗa haalni ɗum goɗɗo hortoma boni ɓooyi ɗum ñande fof eɗen kaali ɗum, malla ala aɗa hoori aɗa jooɗi e nder galle maɗa kala birtiɗo maɗa bone e muɗum, ɗum noon hani a hoorano, hani a waɗi mbahal ma leppuɗo mbaɗɗa hen bogoje ñamɗa malla ni ala ko ɓurno bonde hulɓinani ni aɗa hoori aɗa joguini julɗo bande ɓerde bonde aɗa tikkani dendagal leggal, malla yimɓe galle mon ni ko poyon ngol noon mbaɗa follere noon ka siwanna hay goto, est ce que ha ñamde nde bona ɗon janggo subaka ka ɗum baali. nelaɗo sallllahu alih w sallam o wi ode ñemtinani saabu min seydina Mouhammad nelaɗo waɗi saaha goto mo hoori lewru korka o jogui ko tamarore wotere seydina Mouhammad yewtanno way towde
nelaɗo no ɓurde moƴƴude windere nde ni enen no mbawɗen hewde hande ñamde yardu ni ƴeew nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam o hoor ko ɓuuri hawnade o jogui tamorore wotere tamorore wotere nde woodi garɗo no yelo o fesɗi ɗum hakkude kanko seydina mouhammad annabi ko ke coɓɓernde ko jawɗo dokkal yow jurum ndero ɗum o seera wallahi annabaɓe fof ne ɓonidori ko an woni imamul rani ko ke coɓɓernde ko jawɗo dokkal ay jurum ndero ɗum o seerani annabaɓe fof ne ɓonidori ko an woni imamul rani fal pewale mo ñal kamin non ɗal hono nabi ene de woda layi annabaɓe fof ne ɓonidori ko an woni imamul rani pewale mo ñal kamin non ɗal hono nabi ene de woda annabaɓe fof ne ɓonidori ko an woni imamul rani teddinde mawɓe hono nabi ala e yoromade sukaɓe ƴoca annabaɓe fof ne ɓonidori ko an woni imamul rani teddinde mawɓe hono nabi ala e yoromade sukaɓe ƴoca allahi annabaɓe fof ne ɓonidori ko an woni imamul rani yonneɗiɓɓiidori ko an woni imamul wurani ɗum ko gonga saabu seydina mouhammad omo jogui tabarore wotere kalon nden ha woodi garɗo wi min de mi ala ko kumtimi ya mouhammad o daari waaji o guitte ɗe beddi gonɗi kanko nelaɗo sallllahu alih w sallam fadduno woniri jurum ndero ɓe jimi ɗum jon joni kadi ko o jawɗo dokkal o itti tamarore nde o fecci ɗum hakkude o rokki waaji o yeehi o heddira festitande wotere kanko nelaɗo sallllahu alih w sallam kono hande sa ƴeewi oɗo zaman neɗɗo ne fawodiri tamaroje ha wi bud donka rokkuten julɗo bande fawi ndera sa tamaroje nder galle moɗon aɗa mofti bande nanɗa jooɗi ala he ko humti aɗa daara ɗum aɗa kam o jiidani nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam nelaɗo nangui tamarore nde o fecci ɗum hakkude o rokki feccere heddinde nde omo jogori ƴakkude ha woodi daɓiri tamara galle makko de o itti nden feccitere nde o fecci ɗum laabi ɗiɗi o itti feccitere nde wonde nde aɗa kam ala haydara tamarore nde o itti hen seeɗa o ƴakki o hokki fatima bintu rasulillahi ƴakki o wi jarta ɗen ndiyam ɗum ɗo Allah arsiguinen hande est ce que ƴeew tan enen ndeysanam hande pawodira jawdi aɗa jogui jawdi aɗa ronki wallude ɓiɓe miskineɓe aɗa ronki waddude julɓe eten nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam o wi ene jeeya e jurumaji lewru korke ene jeeya e teddugal Allah waɗi lewru korke so tawi a itti hayso tamarore kokkuɗa jiyaɗo Allah ñaami ñallawma dargue a dañi baraji guurɗo duuɓi capannayyi ene hoori tawana jaɓana koraka eɗen kay sen gandini ñamminen tan kono noon eɗen siyyama noon eɗen ñammina eɗen koora kadi ñammina koora ɗum kam neɗɗo wawa haalandema ɗum waɗi kanko seydina mouhammad sallllahu alayhi wa sallam ko waɗi ko e fadde no wayi hawnade o wayno holludinade ni no moƴƴiri ni o yamiri yimɓe ɓe fof e mbano kono noon korka en mbi balɗe sappo gadi ɗe nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam o namdima Allah o wi Allah dendagal lebbi ɗi fof hol lewru ɓurɗa teddinde Allah subhanahu wa taala omo haaldirma e Allah subhanahu wa taala wiyima ko lewru korka lebbi ɗi pop lewru korka ɓuuri won araɓe noon mbi ala ko lewru jibinede seydina mouhammad ɓuuri ɗum ɗon noon ko yarduɓe on banggue nelaɗo ɗum waɗi comme no Baye Niass wiyanno fa hani an li ibrahima laha hilalul bada linnazirina jamalu hilalu rabi'in fi jaa mouhammadun fa tammalana albusra wa ammana waɗu o wi mi yetti Allah nde Allah jippini lewru ndu ganduɗa ɗuɗo lewru ndu dardumi darorgal ko ndu tigui dardumi leeral ko ndu tigui keɓirmi timmal woni lewru korko woni lewru mawlude e kono korka noon saw wona chahru ramadan ɓe mbi ko allazi unzila fihi l qouran lewru korka ɓurdi hen ko kañum ko hen qur'ana telli ete so wonano qur'ana haydara wawa yaade e nder l'islam o so ko qur'ana woni haala Allah kono noon kadi so wonano nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam qur'ana wodata ɗum waɗi nelaɗo sallah sallam o hurmimo lewru korka ko hen qur'ana telli o wi Allah an kam lebbi ɗi fof ko an yaɓanto hoorema so tawi jiyaɗo ma rewimane o wi ala so tawi jiyaɗo rewi kam min Allah subhanahu wa taala mi yoɓat jiyaɗo kono nawnama koye junggo maleykaji kono lewru korka mi waɗani ɗon hay goto min Allah yaɓanta ɗum hooram ko min tigui tellito e jiyaɗo mi yoɓa ɗum so wiyama jare nangue muti malla wiyama dog jotnoci Dakar ak luko wor ko min Allah subhanahu wa taala telloto darate mi nangga jiyaɗo mi yoɓa ɗum ko foti mi yoɓde ɗum ko taw neɗɗo tawa kanko Allah subhanahu wa taala ala fof lebbi ɗi nde wata Allah yomma darate so wona lewru korka ɗon ene wayno tan liggonɗa tubak o sono yomma wona yiyata ko ya tiroyo ɗon wala ɗon ala tiroyade ala neɗɗo mo gandanɗa hono mi rewi ɗum e jungo intermédiaire ala ɗon ala intermédiaire toto DJ ɗum ɗo ko direct ko darate
hay goto ka Allah wi ko min suuma par ce que kokan mami heew neɗɗo so gorko ma ko heewi o hokkata wata yimɓe fawtina saw ko bawɗo dokkal ganduɗo dokkal o moƴƴo hokka heew moññe taw heewi kadi taw an hoore ma ɓerde ma ɗara fiiro Allah wi min jiyaɗam ko min tan e muɗum mi jaɓoma ha timma kadi mboɗo hokkimo hen promotion gueɗe tati woni ñanay goho korka o nelaɗo sallllahu alih w sallam ko nde o nafili o dari omo juula suudu yummo Aïcha o habbiri omo juula o wi assalamu aleykum tan maleyka jibril telle makko naafila wimo he ya Mouhammad jamma mo jillotoɗa wona o ɗo woni o juuli jamma goɗɗo nelaɗo kadi o wi o gayni julde jibril telli wimo wona o jamma ha timmi jammaji sappo fof jibril ara jammaji sappo e goho jibril ari ha timmi jammaji sappo e joyyi jibril ara ha jammaji nogas jibril arema ko wimo wona o jamma ñande nogas goho nogas ɗiɗi nogas tati nogas nayyi fof jibril ara wiyama wona o jamma ñande nogas jeeɗiɗi jibril arani ɗum tagui anduɓe ɓe mbi leylatul qadri woni ko ñande nogas jeeɗiɗi woodi haalɓe e nder qur'an mbi inna anzalnaka fi leylatul qadri ari hen laabi tati leylatul qadri ari laabi tati nder sumore nde woni inna anzalnahu fi leylatul qadri wama adraka ma leylatul qadri e laabi tatere laabi tati ɗi noon o wima jeenayyi laabi tati no fota kanma jeenayyi laabi tati ɗumi ɗum nogas jeeɗiɗi eyyi nogas jeeɗiɗi nde noon woni ɓe mbi leylatul qadri woni ko ñande nogas jeeɗiɗi nde fodde ayeji garɗo wonde firti wonde ko lewru korko ndu foof ene woodi jamma mo gandanɗa hoorema tigui rigui ko onon ni jamma yimɓe jiiloto wona lewru ndu ni e ñalawma o foof ni ñalawmaji ɗi pop ko ñalawma goto yirta hen pour ha paama tan ɗum waɗi toujours en rendema hunoko ma o ndena koyngal ma ndena yitere ma kala ñalawma garɗo waɗa ko on sa yiiɗi hisde walla famani saabu so tawi aɗa yiilo hunde anda ɗum sa naati nder suutan mabɓe foof jaada hen walla famani ɗum waɗi hay sariyankoɓe banggue Abdourahmane Lahdari binde deftere Lahdari o nde windi deftere nde ɓe mbimo an deftere ma guel famɗi o wi e deftere ma guel famɗi kono ma ñaaw ko heewi deftere wiyeten Lahdari janggatene sariya kala mona jangga sariya nden deftere puɗɗortoɗa baɗɗo deftere o waɗi saaha goto woodi barɗo neɗɗo to neɗɗo waraɓe ɓe ande barɗo neɗɗo ɓe gari mbi hol barɗo kaari mon foton ko andere ɓe ƴii groupe goto ene dari ɓe mbi hol barɗo mon fof wi wona min deftere joom risala o ari ñaawi ronki ñaawde anda barɗo joom halil o ronki ñaawde joom asmawi ronki ñaawde kanko baɗɗo deftere Lahdari o ari omi ñaawa mbi an ko mbatta ɗo aɗa wini deftere ma tosel minen fof mi danki yirtude o wi e joni paɗe mi hokkon question goto o wi so tawi soɓe yana e comtol maɗa a anda soɓe o so yani saɗa yiiɗi ittude soɓe no mbatta a wuppata comtol ngol wona comtol ngol wuppata o wi wona on ganda barɗo nangue kam fof mbaron goto nangata heddi goɗɗo wiye ko oye waɗi sirdo guilel guilma a heeɗimo wadde de a andat wadde lewru korka so tawi eɗo hoora a yiilo ñalawma mbaɗa kala ñalawma garɗo ko on nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam o wi serani min seydina Mouhammad kala jamma mbaɗa daro ha koyram ɗe ɓuuta ɗum waɗi o waaji Mouhammad el Bousiri o haali o wi ko o wi hatas o wi nelaɗo o darima omo juula holto darino o juula kanko seydina Mouhammad e nder Mouhammad el Bousiri yimi ɗum e ɓurdi holko haali o wi nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam o ummotono kala jamma o daro omo rewa Allah hatta ha koyɗe ɗe gulliti Allah ɗum woni warawadatuhu ljibalu summa min zahbin an nafsihi fara'aha ayyama samimi wa akadat zuhduhu fiha darurata inna darurata la tuaddu ala al-isami wa kayfa tad'u ila dunya daruratu man lawlahu lam takhruju dunya min al-adami kono mo ganduɗa nelaɗo o ummoton nden jamma omo rewa Allah to omo heyɗa omo runki darade o nanga kaaƴe wa sadda min shahbin ahsahu wa ɗawa tahta al-hijarati kashan mutarafal adami est ce que nabi ko jambaro ko baalowo julde ama est ce que nabi ko jambaro ko baalowo julde ama nabi est ce que nabi ko jambaro ko baalowo julde ama est ce que nabi ko jambaro ko baalowo julde amani ay ko jibinaɗo maka ko olaɗo kono layaɗo maka lolaɗo est ce que nabi ko jambaro ko baalowo julde ama wallahi kure kaftinaje kamɓe cerɗi e nder looge wolde faya est ce que nabi ko jambaro ko baalowo julde ama wallahi ñallowoy walde tampani taw silameje gawlofani est ce que nabi ko jambaro ko baalowo julde ama wallahi jom halko kolaɗo Muhammadun lamin a osatani est ce que nabi ko jambaro ko baalowo julde ama
anni kanko seydina mouhammad woni baalowo julde ha ɓayi o daro omo rewa allah hatta kanko seydina mouhammad o nangi kaaje o habɓi ɗum o ronki darade fodde heege o habbi kaaje kanko seydina mouhammad omo rewa allah kanko nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam ha koyɗe ɗe gulliti allah subahanahu wa taala ɓe mbi minen ndemi tampi minen koyɗe guila canɗa minen oɗo guilne min dañi heɗele laaɗi minen koyɗe min dartata o dartata ko dewal allah ɗum waɗi hassan bun sabit ko gawlo gadiɗo yimde seydina mouhammad omo jeeya adibine yimde nelaɗo o wi so ko hassan bun sabit o wi ko hussa nabiyuna bi asrati lhisal lam yahtalima qaddu wa ma lahu zilal wal ardu ma yahruju minhu tabtali kadhalika azubabu anhu mumtani tanamu aynuhu wa qalbun la yana min khalfihi yara kama ra alama o wi nelaɗo lam yatasab qaddu wahya sabi'a wulida maktunan ilayha tabi'a tarifuhu dawabu hina yarkabu tati ilayhi suratan la tarhabu o wi nelaɗo yaalu julusuhu won dantal jeedu joɗigal yaalu julusahu julusal julasa salla alayhi llahu subhanahu wa sallam laka mujizatun ajazat kullal wara ɗum waɗi seydina mouhammad sallllahu alayhi wa sallam allah rokkima gueɗe sappo rokat ɗum hay goto allah waɗi gueɗe sappo enen laaɗo waɗani ɗum hay goto kanko laka mujizatun ajazat kullal nelaɗo wara allah sallllahu alayhi wa sallam gueɗe sappo ɗe allah waɗema ko allah rokkima noppi so tawi anda ari ganda ɗi woni noppi seydina rasulallah on ɓurɗo windere ajazat kullal wara allah rokki seydina mouhammad so rumtimama somo yaɓɓa ganda ko nelaɗo yaharɗo sallllahu alayhi laka wa sallam mujizatun ajazat kullal wara allah rokki nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam o meeɗa haktade o meeɗa ñittade o meeɗa fiñde o meeɗa ngobde o meeɗa hoynade o meeɗa lemlemnude kanko khairul mursalina ajazat kullal wara kanko nelaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam ko ɓuuri hawnade o meeɗa lelade o ɗani haw watti harde kanko rasulallahi laka mujizatun ajazat kullal ɗum waɗi wara kanko seydina mouhammad sallllahu alayhi wa sallam gandata ko ɓurɗo ganda allah ala mo yiɗi so wona nelaɗo allah rokki nelaɗo ko rokkani hay goto khairul mursalina amadou laka mujizatun ajazat kullal wara nelaɗo allah kawisaji ɗi o jogui a wawa haalde a wawa haaldude ɗum waɗi ceerno boy wi ndew maaje ɗe foof mbatta dakaji gomba leɗɗe ɗe mbatta kuɗi leydi ndi watta kayitaji funde nde fo rendi ma haala ha gaynata ɓumnani a humnani ɓurɗe windere khairul mursalina amadou ajazat kullal wara nelaɗo allah guila o suwa ara ko ɓuuri hawnade guila o arani aduna ñande allah yiiɗi wadde aduna nde o yiiɗi wadde kala hunde o wino jiɗmi fewnude kala hunde mbanmi composé koye annoram guittumi annore ne joƴƴimi woni nelaɗo allah wa innahu is arada allahu nashatana abana min nurihi nuran no waɗi allah subhanahu wa taala wa innahu id arada allahu nashatana abana min nurihi nura nabil alamin allah woni leydi ala asman ala aljanna ala jeewol ala funnangue ala hirnangue ala hay ala allah itti annore mo tagui hen nelaɗo allah khairul mursalina ajazat kullal wara mamadou he rasulallahi sallllahu alayhi wa sallam ko noon ɗum hawnima de holko waɗi ɗum nde allah tagui seydina mouhammad annore ɓolde duuɓi temedde joyi ujunere annore ɓolde leydi ala asman ala nelaɗo tan e allah haydara wooda nelaɗo woodi e allah subhanahu wa taala alaji malik wi nelaɗo men faqudratun minnatun min qabliha isamun wa rahmatun wa saadatun limustalimi karamatun badaha fil addi manzilatun hidayatun wa nubuwatun fala tahimi ablay karte daro ɗon fala tahimi oto wem nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam ko ɓuuri hawnade ko ɓuuri yurminade allah wi nangumi ruhu nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam mbaɗon mofti ɗum mbaɗa daara annore nde ha ɓoy nangumi annore nde ɓeddimi hen ruhu wonti ruhu duuɓi temedde joyi ujunere annore nelaɗo sallllahu alih w sallam waylima nati wonde annore woni ruhu ene huccite allah ha ɓoyi allah wi an ruhu nelaɗo o fus ruhuji ɗi jaltema ruhu nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam daddiri dendagal ruhuji ɗi fof jalte ruhu nelaɗo sallallahu alaji malik wi innal awalima aliha wa saafilaha asiatun ɗan ata min afdalin nasi ɗum waɗi kanko seydina mouhammad sallllahu alayhi wa sallam ko ɓuuri hulɓinade e ko ɓuuri hawnade ganduɗa kanko ummidima allah to woɗɗi ɗum waɗi o wi ana min allah min nelaɗo gummimi koto allah wal muminuna minni dendagal julɓe ɓe gummi koye min nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam ɗum waɗi nelaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam so tawi a yiiɗi moustapha naña jaam allah yinma gona malaɗo allah yiiɗi moustapha suuɓi ɗum ɓurni ɗum bindi jakoraɗo o woni rasulallahi khairul mursalina ajazat kullal wara ɗum waɗi nelaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam kala keɓɗo heeɓiri ko saabu nelaɗo kala pettuɗo ko saabu nelaɗo ayi iblis kuɗaɗo o huɗira ko saabu seydina mouhammad laka mujizatun ajazat kullal kono noon ko wara ɓuuri hulɓinade pa abdoullahi kante nelaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam eɗen gandi baba adama o dañde yumina hawa ko deedi nogas e goho won mbiɓe ko deedi nogas e ɗiɗi deedi ɗi fof kala ɓiɗɗo paaɗo jibinede ardata koye funere mum ha hedde bitede siso
وكان سيس وسي الأصل منتقلا من غيرة الكرم للغيرة الكرم. Hey Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam baba Adama kalbe jibinno ko funebe ngodi ha ari sisu non de wonnon annor nelaado woni koy ndara makko kanko gotari mun faridan omo terdi kanko nabiyullahi sisu holko telli sabu Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam woni koy makko annor nelaade nene makko dum wadi kanko Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam waji jimo o woni mo ganduda Muhammad al-Busri harid min nelaado sallallahu alaihi wasallam holko wi nelaado Allah o wi nelaado sallallahu alaihi wasallam lam tazal fi dama'ir al-kawni tukhtaru laka al-ummahat wal aba'u لم تزل في دمائر الكون تختار لك الأمهات والآباء صلى الله عليه وسلم. ɗum waɗi nelaɗo Allah serani jamma e ñalawma serani subaha e kiile kala erbaaɗo wonde Allah ne ndaara annore nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam Allah ne duusa annore Seydina Mouhammad omo sogga annore Seydina Mouhammad annore nde ne rewe keeseje laaɓɗe ene rewe deeɗi laaɓɗi ha yetti baba men Abdoullahi naati e ranga yumma Amina ɗum waɗi nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam Mouhammadil Busri wi serani kala jamma Allah ne ndaarma serani kala subaka Allah ne ndaara annore maɗa o añi annore nde guila rewde banggue goɗɗo guila wadde soɓe annore nelaɗo nder rene ruhu nelaɗo ene rene ha ruhu nelaɗo naate keesi baba Abdoullahi umme keesi baba Abdoullahi naate ranga yumma Amina ñana natata ranga yumma Amina de ñana mum cohliɗe fof ndendi kabbiri ɗum ko ɓuuri hawnade baba Abdoullahi nde o ari to yumma Amina dendagal asmanuji ɗi fof guddire dendagal aljannaji gudda dendagal jeygi ɗi gudda aljanna uddita holɗum saabu nelaɗo sallallah alih w sallam kono ƴeew nelaɗo haade makko feeje Cheikh Abdoullahi Kanté ko ɓuuri hawnade enen ngala ko wona Seydina Mouhammad ala poɗɗo e nelaɗo haade makko feeje kanko nelaɗo ñande o naate ranga yummako yimmi meeɗa tinde ɓandam muusi mi meeɗa tinde lamɗam monti eɗen gandi rewɓe jibinoɓe joni ɓe kala mon jibina lamɗam ma montu ma tasi ma dañ probléme saha fof jaaha mbaɗa consulté ƴeewa kono yummum Seydina Mouhammad nde o rondi Seydina Mouhammad o meeɗa wadde consulté hay saha goto o meeɗa feɓlude ƴiƴam o wi nder nelaɗo naati e nder makko o softu o wawi ko wawano so ari omo fawɗo siwo Allah siwo sowden tedduno siwo hoyata saabu nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam o wi so fayi e jeyge mo jogoto huɓɓude so wiyoma korsa jeyge nde huɓɓo hoore mum saabu nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam so ari omo foti nelaɗo hunde ne ñaari hunde ɗata saabu Seydina Mouhammad o wi kanko o hulini o wi anda holto jogode faade kanko Amina ألا إنه أحيا الورى بصفاته ألا إنه زل الورى بصفاته جود ألا إنه أحيا الورى بصفاته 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 عمر الفوتي يا عمر الفوتي شيخ عمر الفوتي يا عمر الفوتي عمر الفوتي عمر الفوتي كيف جولي كوي نلا دو الله من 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 جولي كوي بابا عبد الله من جولي كوي بنانا أمينة من جولي كوي بنانا أمينة من جولي كوي تالو كنانة من جولي كوي تالو خزيمة من جولي كوي تالو مدركة من جولي كوي تالو إلياس من جولي كوي شيخ عمر من جولي كوي صحابة فارنا جولي كوي صحابة فارنا جولي كوي ديجي دونا جولي كوي ديجي دونا جولي كوي ديجي دونا جولي كوي دوبي دونا جولي كوي سربوتنا بجولي كوي شيخ عمر من جولي كوي fa tabarakallah ne tawno eɗen gandi ko gandal woni gonga kadi jangde ko famɗo suura heewa lamina duubi du mi arate ma seeɗa duubi du mboɗa andi hande won ɓe gandanɗa hoore ma ɓe garata e mumen wiye wonde rendo fulɓe ene jogui sukaɓe waɓe hono ni henna humpitade diine l'islam waɓe hono ni henna yidde Mouhamadou Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam waɓe hono ni henna tigui rigui ha joni gartoyɗe daaɗe ɗe gandanɗa hoore ma hande so tawi jomumen ngulli hakkille ma foof ina arta e diine l'islam hakkille ma foof ina ara tigui rigui ha joni e gueno hakkille ma foof arta e Mouhamadou Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ɓurɗo ɓurraɗo windere hande noon mboɗo sikki radio télévision fulɓe
holliri kadi waɗi tiguirigui ha joni holliri wonde so tawi won leliɓe luliɓe ne gagneje won dariɓe ne jullaje ɗum tagui en yaade altoyade waɓe tiguirigui ha joni ne Abdoulaye Kate en waɓe ne Oustaz Fall en ko sukaɓe tokosɓe ken même génération effectivement a yii haalaluji ɗi gandanɗa hoorema ɗi pepidaka konnguɗi ɗi gandanɗa hoorema ummi koye gueno konnguɗi ɗi gandanɗa hoorema ummi koye rasulullahi ɗi ɓeɗo sukaɓe kalata pindini tindini kirjini an so tawino ko an holi haalandema hen kadi hol erago ma ngo mbaɗata tigui rigui ha joni e rendo fulɓe pour ɓe mbawa arde wallude ɓeɗo sukaɓe ne tawno ɓeɗo ene moti wallede vraiment merci Didier min déjà mbeɗa heeɓa question ngaji PV pour oustas men gartu hen mais ko adi foof ko weltare vraiment weltare par ce que il faut ganden affaire goto no woodi woni holɗum enen ken fuutankoɓe te hande saɗa yiilo l'islam sa yeehi Fouta ma taw ɗum toon te enen fof Fouta gummiɗen e sa nani ɗeɗo daade aɗa anda vraiment ko yeliɓe tan tigui rigui goni ɓeɗo ko tarbikiniɓe tigui rigui almuɓe tigui eyyi wona sandaji tan VIP en goni ɗo ko sandaji manam wonto ɓe ndeyi quoi eyyi koɓe waɗɓe mbappat no wajiɓe mbiyen ni e ko adi foof ko wiide aussi kadi rendo ngo no mbiɗa ni yoɓe mbattu hakkillaji mabɓe leñol ngol c'est très important ene wona par ce que ko wayni anan koye rêve jennoɗa ɗum walla aɗa jooɗa ɗum nous on est des animateurs hande oɗo idée c'est quelque chose à saluer il faut yimɓe ganda ɗum c'est quelque chose à saluer ko hunde mo ganduɗa eɗen poti salminde hen no fewi soutien waɗa ɗo woni holɗum par ce que hande Didier Douce jooɗima ɗo min en tant que animateur min jooɗima ɗo eɗen mbaɗa plateau ji mbaɗi ni pour luttunde andinde leñol ngol kadi eɗen actualité par ce que actualité wawa ɓurde lewru korko mo gonɗen o gonga par ce que sen kaali haala ɓuure lewru korko ko haala ɗo kon so haaɗino ɗo tan moƴƴi mi haala noon haala ko woni nder ko en kalani ko ɓuuri hewde donc ça veut dire que il faut que leñol ngol watta eɗen mbiya noon merci radio téléphone par ce que confiance ɓe mbawi jogade ma o ha mbawɗa ƴettuɗo ɗo initiative c'est quelque chose à saluer en lance ten appel encore une fois avant eɗen naata e mbundi yewtere nde ko wiide yo leñol ngol aɓe mbawi aɓe katten aɓe mbawi yoɓe sponsor émission ngaji yoɓe mballu émission ngaji donc c'est quelque chose mo gandanɗa hoorema enen il faut battenen hakkillaji men no fewi par ce que kala ko wona gonga ko gonga ɓuuri par ce que so tawi eɗen jogui joguiɓe eɗen jogui wowɓe eɗen jogui hattande hande oɗo plateau en wawno ɓurde ɗo yodde en wawno ɓurde ɗo fewde mais radio télé fulɓe waɗi kañum ko wawi heddi ko enen en laasat appel encore une fois pour surtout partenaire uji ɗi yoɓe mbat feere ɓe gara émission o soɓe beelama émission o tako chaque jour exactement donc sa yi tan wayini kono wayi no wayni tan fami mais vraiment min hande o nawri kam to daara halay ɓuuri alaji Siré Dia Amat nde tawno minenne kadi ko toon min gummi e mo wi daara wiya almoudou donc mo wi daara wiya almoudou donc on ko ganduɗon hen vraiment Didier Dou ko wiide tan vraiment yo yimɓeɓe mbattu hakkillaji e leñol ngol c'est très important c'est possible ko ɓuuri d' accord c'est possible joni noon en gartat e o mo gandanɗa hoorema ko kañum woni Abdoulaye Kanté hol sanga nde jottiriɗa wonde gawlo rasulullahi ha mbawɗa dañde tigui rigui ɓeɓe gandanɗa hoorema woni groupement o ñamne hadirti ñanda hande so tawi wonde tigui rigui min mbi Abdoulaye Konté holɗo gandanɗa hoorema tigui rigui ko ɗon woni ɗo fuɗɗi yimde no hadirti ñanda beele kadi Abdoulaye Konté kañum e hoore mum wawi tigui rigui yiyede e téléji goɗɗi gaga télévision fulɓe alhamdulillahi rabbil alamin min calmini dendagal ko yeɓata téléphone o fewnanmo micro o joni inchallah o arta ɗum noon eɗen mbawi artude tan joni e oustaz so tawi micro o heɓinima gara hen bisimilla ƴettu micro o en calmini ha joni gongol en calmini dendagal ko yeɓata téléphone ɓe ko yeɓata en foof dendagal seeremɓe mum e jinnaɓe men e dendagal fuutanaɓe foof kala haalpular to woni biyo mbimi e mbimami en teddiniri ɗum oɗo émission jaam anabi sallah sallam kadi eɗen beltini yeeɓoɓe Didier Dou a namdima ɗo ko jimmi namdede nde wonno waɗi saaha goto e bala ɗe jokkodirɗen eɗen pewje wadde ko waydani mi haalninoma hen haala wota mi wi gawlago annabi ene tiiɗi wonde gawla annabi ene muusi surtout ma noon e nder Fouta nde won noon sa immanima ko moƴƴi ɗum noon ko guila e annabi sallllahu alayhi wa sallam nde annabi addi diine ko bammakko en tosɓe gadi salade ko bandira makko gadi salade ko hunde musde kono noon manam kala ko mbaɗɗa himme ma mbaɗɗaɗo hen doole ma binduɗa caggal merde ma waw wadde ɗum ha gayna e golle ma taw hay goto wawa ɗum tardinde
e oɗon saaha nde min puɗɗi wadde madou hunnabi sallllahu alayhi wa sallam mboɗo woni to Mauritanie to wiyete Waali Jantan to ceerno Ahmad Tidiane Bannor machallah nde gimmimi 2012 weedu Bossiyaɓe jaami toon to Waali Jantan gandodirmi e ceerno Ahmad Tidiane Bannor ko musidɗo babam nawi kam toon yimi jokkoyi toon Qur'anil Karim nde jettimi galle waddemi toon balɗe ɗiɗi ceerno Ahmad Tidiane Bannor o yii kam e nder dente almuɓe haaɓe mbaɗa tadi riɓaji jamma woni wadde répété jamma o heeɗi hen danam mi wawa haydara nden hay Qur'an mi wawa hay ala ko mbawmi o noddi kam subaka o wi kam mi yiiɗa haydara mbaɗa e aduna mi hettinima e wonde gawla annabi sallllahu alayhi wa sallam min nene e oɗon temps mi wona ganduɗo ko woni e nder majjum guidi mboɗo yaha tan baydoyagal ene onde cuhago ene hefti kam mboɗo yaha tan kono mi famani ko somi nderten ko alhamdulillah noon e waɗi temps goto mbi mboɗo acca jangde hankkadi mboɗo acca Qur'anil Karim mboɗo yaha e belanteji am tawmi noon ala gartam ala sens ala haydara immimi e Fouta paami to wiyete Kaffrine jooɗimi toon joddimi e ceerno goto ene wiye ceerno Kabiru Ly ɓiyi ko musidɗo am no fewi ne wiye ceerno Tidiane Ly batti kam e lawol mbi ay ko gaccuɗa ko sa ruttaki hen wallahi a wonta wallahi a dañata ruttoto e almudagal keddoɗa e awlago annabi sallallahu alaihi wasallam daña kalkene dañe kisa daña baraje daña nafoɓe kadi ma dañ saabu jimowo goto ne wiye Mame Abdoulaye Sow mi sikku oustaz Ahmadou Fall jaafoɗa noon saɗanɗo mi yiiɗa haalde haydara nde o noon ko an heedi e haala minen ko jimiri hen min keydi o wino mi sikku da'ani wa mada hal Moustapha habibi rabbi zil wafa al muntami linshurafa fa ya'lahu min zahiri ay fa madhuhu ibadatun wa hubbuhu sa'adatun wa zikruhu ziyadatun ya fawza hibbi zakiri e oɗon sana mantude nelaɗo Allah ko ɓural mantude nelaɗo Allah ko kisal yidde nelaɗo Allah ko daɗal ɗeɗo gueɗe foof omon sifi e nder ndeɗo yimre tawmi noon ala min ko pommi wadde e aduna he ha gandanɗa hoorema mbaɗa yalta kadi nde won noon mi tawi no seereɓe ɓe mbiruno kam ni ko noon sifa mun ko ɓeydi tentini ɗum tan jaami Wourossogui to galle ceerno Aliou Thiam jaami salminde mo jimanmomi o wi ay ko jagguɗa ko Abdoulaye Kanté dande ma ne waɗi jismu ay sa yimi yimɓe ne keɗo kala ne gaccuɗa ɗum ɗo a dañata hunde te ɓe ko waliyaɓe Allah paami noon min ala ko woni gueɗalam so wona madou hunnabi sallllahu alayhi wa sallam fodde ko gummi hen dijje ɗu faade joni ala komi nanani hen ko wi nelaɗo Allah sallah sallam wi ceerno Cheikh Tidiane wi jinnaɓe men ko wawa ɗaccude en te onon oɗon gandi hay onon purariyankoɓe ene jogui yiɓɓe on ene jogui kadi wonoɓe caggal moon ene mbiya ɓen jiiɗi pulago ɓe kay koni kaale noon ala fof ko mbiyata ko muñal noon wawi foof saabu mi sikku Allah wi kañum wondi tan koye muñowo kala muñowo Allah ene wondi e mun kadi nelaɗo sallah sallam yimɓe fof ne gandi ko muñowo ko muñal totti ɗum dañde ha islam folirno islam ko folano tan saabu Allah yiɗi tan ko nelaɗo te Allah gandanɗa hoorema rokki islam o ko nelaɗo sallah sallam no yiɗi nelaɗo ni aɗa andi islam folat tan kono noon ko muñal woni foof alhamdulillah mi nani guila e jinnaɓe guila yimɓe foof aroɓe e jinnaɓe bonnita mbiya ɓe wayni waɗa n'importe haalullaji kono ndeysan nde won noon ko gummi ko bonani alhamdulillah wonɓe jiita hande kucci koye raɓuji wonɓe jiita hande kucci koye gueɗe ɗe gandanɗa hoorema sangaraji ɓe ene kucci e mandilde e wadde yimɓe e laabi ɓe ene kucci e n'importe kala hunde min alhamdulillah mi suɓaki haydara mi huccani haydara so wona mantu nela salah sallam hay sinno bindi ɗi goɗɗani hay sinno defte ɗe goɗɗani kono noon mbaɗa andi nelaɗo salah sallam no pottirɗa e makko foof ko noon Allah fottirta e Allah ne rokkuma dande nde fa tabarakallah machallah ɗum noon e wiye yo jogoro jaam question gonta tan avant de yaltude comme ko koye dans le cadre jimri gonɗen aɗa andi musique ene waɗi jimri par exemple ene waɗi tomin mbiyata octographe uji ene waɗi mesure aji est ce que onon e jimri e mantoɓe nulaɗo sallallah sallam est ce que so goɗɗo heeɗimama hannde ne wawi wiide wonde a foosti note walla est ce que ɗum ne waɗa en yimoɓe est ce que ne waɗa est ce que ne wiyoɓe wama to nanduɗa ɗum ɗa fotani ɗo nanni ɗo poɗɗa ko durtude ɗo ene poɗɗa ko sodade e ko nandi eyyi ɗum nani e madou hunnabi sallah sallam mi nani gotol Abdou Aziz Mbaye Tiwawon yimɓe fof ne gandimo kanko woni bamuno yimoɓe caggal Mbaye donde nde rutti kay Abdou Aziz Mbaye ƴetti toon teɗ o wi ene jogui e wawde madou hunnabi woni mantude nelaɗo sallah sallam saɗa wulla ganda to ƴettata ɗo ganda to jofnata to misal tan mi tottuma kono joni aɗa yiya woni yimoɓe komi yimre wotere mi rokkuma ɗum mbiya bi Muhammadin wa bi bintihi wa bi baliha taƴi mi rokkuma air normal bi Muhammadin wa bi bintihi wa bi baliha Mamadou Lamine serti ay sertinte ɗum noon
e ko yidde tentinandema haala ma ka no rappuruji ɗi jogori programme ni minen ko amen ko noon min jogori programme heddoto noon programme gonɗo e nder programme koye nder amen tan woni holɗum ko woni annabi ko woni tan koye annabi ko woni almuɓe ko woni tan ko almuɓe ko woni kadi e mantoɓe nelaɗo ɓe woni tan koye mantoɓe nelaɗo saabu toujours mboɗo heewi toñde guiƴiraɓe mbiya onon gacce rapparagal ɗo son jeehi on gullat keɓone hankkadi e base uji tan wuɗo hay goto jaranta ɗo itta haalis minen noon kono minen somin gulli tan gasat so jooɗima e jappere nde wiyata ko almuɓe awluɓeɓe fof yo gar ngam wonko yima ha tampa tello kañum ngabare fojome kañumen kamɓe ngabare fojome ɗum noon yo Allah wat men e amin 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 ya rabbi eɗen gandi émission o kono mbiruɗa ni nde tawno ko émission actualité kadi ko ɗum tagui journaliste hande ngana mo hay goto watta présenté e nder rendu fulɓe exactement woni Sarr Ibrahima Sarr ndeysan vraiment ɗum noon machallah omo wawno wiide enen kadi sukaɓeɓe omo wawno wiide aussi tigui rigui ha joni koye korko wona ndeysan kono noon o darani ɗum ɗon foof kala kone nawra pulaku yesso kanko ko ɗum woni ko yiɗi ɗum tagui ne kalanɗen mo o fawtani hen konngol ngam arde haalandeɓe ko ɓuuri tengtude e kabaruji ɗum noon sikki ala en dokkal mo tan kanko no aussi o naata e nder plateau he hay sino ko 4 minutes ne haadirti hen o haalana yimɓe ko ɓuuri tengtude o yimɓe kadi ganda actualité no haadirti hen haadi émission ko noon yaari ko actualité tout ce qui est actualité ko ɗum woni ko jiɗɗen wadde ɗum noon tigui rigui ko noon après aɗa wawi hokkudemo kanko jooɗo ɗon dans ce cas après so ummima tan garta bisimilla bisimilla ko noon tan ɗum noon ko Sarr Ibrahima Sarr journaliste ɗo e nder radio télévision Fulɓe international kadi aussi ko baɗoɗo hen émission pattamlamo ɓe biyeteɗo Cibi Jam Jam kanko e professeur e wonde Keɓe ko kamɓe ha joni keewi yiya addande ɗum kadi aussi tout ce qui est actualité ko ɗum tan gaddata ɗum noon en dokkal mo tan o salmina bisimilla ma monam DJ assalamu aleykum en mbiya assalamu aleykum rahmatullah dendagal yeeɓiyankoɓe radio télévision Fulɓe international kadi en dañi weltare tawde ɗo sernaɓe ɓe ɗo yewtere nde kañum woni goo e nder lewru korka kono noon ko yewtere wande fayida machallah e nde natɗen nde ko tawɗen ɗo ko en dañi hen weltare tigui tigui e kadi eɗen mbiya sernaɓe bisimilla mabɓe galle o ko galle mabɓe tigui yewtere nde kadi notima inde mum machallah enen mataw en garat barkinorade hen tan e ko tawɗen ɗo ko eno mbiɗa ni wonandi hono to banggue kabaruji e nder leydi Sénégal e nder yontere nde hayso tawi en jubbat hen bandiraɓe paamira hono noon ko yidde humpidde tan eɗen gandi toon to duɗal jaaɓi ha tirde ngal Cheikh Anta Diaw mo Dakar dillino saabu waɗino goomu keeriɗo waɗanoma toon goomu o noon ko ƴewde wonande hono caɗele duɗal ngal saabu teskama wonande hono kareli noonne kadi ko heewano yiyede yiyama toon saabu toon ko nokku jangde ko nokku gandal kono noon watti yiyede toon jaaseji e labɓe nonne kay hay sosoɓe jajaɓe batti wadde toon talki e ko nandi hen hay yasinaji batti yanede toon ɗum tagui goomu ganduɗa eno hono keeriɗo waɗa gam lawƴude duɗal ngal goomu o noon wi alay saago pelle hono sukaɓe janggoɓeɓe poussé koɓe mbiyata amical ko ɗum ko goho gueɗel ɗimmel guel ɓe mbi alay saago toɓe kawrata eɓe ñaama eɓe jarata to e toɓe koɗata to udde woni campus social o kono kadi ɓe mbi alay saago bindiragol gongol waɗe saabu cuuɗi ɗi ɓe mbi won wonɓe toon ndeke gona janggoɓe ko nan toon tan koɗi so ɗum ɗon noon nde yalti boowal yetti wonande hono mawɗo duɗal ngal o wi noon kamɓe ɓe dañani e hono mbawka wadde ɗum uddude oɗon nokku walla fusde pelle sukaɓe ɓe kono noon maɓe jewtide ɗum ne kadi welani wonande hono janggoɓeɓe kamɓe étudiant ji ɓe gulli bang yo bang ɓe kaali ɓe kolliti kadi wonande so tawi uddama noɓe kewi wadde ni noon maɓe mbat noon maɓe jalte beddaji maɓe duppa maɓe kel aɗa andi kamɓe hen saahaji kamɓene ko ɗum woni so tawi ɗum waɗama so tawi tan uddama yoɓe gandu kam wonande hono jaam wawa dañede ɗum woni koɓe kaali ndeɓe kaali ɗum nde wonno mawɓe ene gandi e kamɓe sukaɓe cukagu ne heewa e mabɓe ha ɓe mbaɗa gueɗe kewɗe noddiɓe noon ɓe jewtidi e ñalawma hanki o mawɗo duɗal ngal woni gardiɗo duɗal ngal e hoore woni recteur o kono kadi e gardiɗo nokku ɗo ɓe koɗi ɗo woni kudde ɓe mbawi joddade ɓe pamodiri noon e sukaɓe ɓe mbi maɓe mbad hono plateforme goto numérique woni ɓe ƴeewa satade dendagal wonɓe e cuuɗi ɗi
ɓe bindito ko wiyete ko codification ɓe duttito e bindirgol ngol ɓe mbi kamɓe ɓe jaaɓi wallodirde e mawɓe ɓe kala mo wona étudiant woni janggo maɓe jaltin ɗum boowal ɗum ko goho gueɗel keddigel ngel rokkede cuuɗi ɗi kadi rokkete tan ko kanduɗe hen woni tawi jangdema rokkima tigui tigui woni karallagal ma labtugal kono kadi tawa aɗa handi hen ɓe mbima ɓe dardo e mawɓe ɓe ɓe mbaɗa feere foof ha e nder nokku o wona nokku jaam ko fewtude banggue kaɓirgal natata toon maɓe daro darde tinde e oɗon banggue ɗum ne kadi ene wayno pamodiri joni noon mawɗo duɗal ngal wi ma yettin ɗum wonande hono goomu keeriɗo baɗanoɗo o ko wona ɗum ko Didier ene wayno e ɗeɗo balɗe en nani ko wiyete ko leɗɗe cafroɗe ndewani lawol ko wiyete ko fo médicament fodde camion ngaji tati naggama tawi kadi ko leɗɗe ɗe moƴƴani walla ni tawi ko leɗɗe ɗe ndewani lawol kono noon ɓeɗo duwañeɓe kamɓe ɓe joofi ko ɓeɗo hono ardiɓe ko fewtude banggue pharmacie je nder leydi Sénégal saabu ɓe mbi kamɓe duwañeɓe nde ɓe jeehi toon ujunnaji 6 carton wonande kono biyanoɗo ene foti wonde ɗo no fodde ujunnaji 5 e temedde 5 ɓe tawi ɗum ɗo wona leɗɗe cafrorɗe feewi koye safara kono ko kaɓirɗe ko wayno leece en walla darabuje nde ko nandi hen te kadi oɗon wiyano tan yo addu ko leɗɗe cafrorɗe ko wayno poɗɗe en walla kono pikkiraji en ko abbire e safar so tawama toon noon leece en walla e gueɗe goɗɗum ɗum ɗon yadani hen fodde ujunnaji 5 e temedde 5 wonande tawi ko wona leɗɗe cafrorɗe ɗum noon ɓe mbi kamɓe duwañeɓe ko ardi foof ɓe joforiɓe kamɓe wonande kono dillowo fewtude banggue safara conteneur natɗo e nder leydi o ene wawi wonde tawa jamiranoɗo yo addu e leɗɗe cafroɗo saabu ɓe mbi omo jogui kayitaji wonde yo nannu leɗɗe cafroɗe kono noon ndeke ko nattinɗo hen ko wona leɗɗe cafrorɗe ɗum ko gueɗel ɗimmel nguel ene wawi wonde ɗo pharmacie ji gonɗi ɗo henne e nder leydi ndi tawi ko yimɓe mawɓe pharmacie ji mawɗi pharmacie togosi ɗi ko hen jahare ene ƴegga kamɓe ene wawi taw wontoɓe comno toon ɓe toon jeehi coodi e mabɓe gartiri ɗum e nder rendo ngo ɗum kadi ene wawi won ɗum ko duwañeɓe kaali ɗum noon wadde hande o saaha pooɗi nduure nana hakkude leɗɗe safara ka e ɓeɗo woni hono joom pharmacie ji en haala ka ina heewi on banggue élection locale sumgoji kawteteɗe wonti guumu gamalde ronki famodirede saabu ɓeɗo wiyeteɓe hono lundiɓe woni opposition kamɓe mbi sumgoji ɗi ko yo mbaɗe e ndeɗo hitande no gonɗen wonduɓe Macky Sall woni président de la république e wondi mum mbi ko yo waɗo e 2022 ɓe joddima noon ɓe kaldi ɓe donki famodirde tawde ɓe donki famodirde noon hankkadi ñawore nde arti e président de la république kañum jogui konngol battidigol on wawi wiide yo waɗe hikka walla yo waɗe guuri hankkadi arti e juuɗe makko ko wona ɗum ko kabaru tengtuɗo eɗen gandi tawde koye yewtere arwanire gonɗen koye lewru korka sikkanoma mataw luural lewru yiyama walla yiyaka ma gas saabu e saaha gardugol Mourchid Iyane Thiam waɗino haala kewka nde o sanki elle mataw ko ɗon haala ka ɓuuri hewde saabu ɗo joni commission o ene jogui tato hen goto foof biya ko gardiɗo commission mi sikkiran wonko woni hen nattijo mataw wonde ƴewde lewru tan saabu goto kala wi ko kañum ardoto ɓe jeehi haaɓe ñawoyama toon to jagorɗo kalfinade ko fewtu banggue gueɗe nder nderiji eɗen gandi kanko jogui kala ko fewtu banggue gueɗe diine ko wiyete ko culte ɓe masla haɓe mbawi famodirde kamɓe foof ɓe ƴewdi lewru ndu e kikiɗe goto kono noon CONACOC woni commission nationale o ɓe mbi lewru yiyaka kono noon ne waɗi goomu goɗɗo coordination des musulmans du Sénégal ɓen mbi lewru yiyama Ibadou Rahmane en mbi lewru yiyama nden noon wadde korkaji ɗiɗi e nder leydi Sénégal wadde wona guulet ɗum woni ko teska ma en battidir to banggue coftal ɓalli eɗen gandi maître Augustin Senghor kañum ardi fédération sénégalaise de football kono hande o saaha o dañi poste ɓurɗo towde saabu to banggue CAF e nder Afrique omo jeeya e ardiɓe ɓe kanko woni cukko garwanijo o waɗi noon duuɓi kewɗi e fédération sénégalaise de football mandat makko battidiɗo oɗo o wino ko o ƴettata hankkadi mandat nayoɓijo saabu o woni koye 3e mandat kono noon ɓe mbi deƴƴere makko nde sa renaki elle o jogori wadde ko wake mataw wadde ne raɓa koddigal ne raɓa hewɓe noon mbi yo yande foti yahede nde guila gacce mbaɗaki eyyi to banggue lamba tawde noon ene wayno hankkadi en gaari uddirgol gueɗe kewɗe lamba fuɗɗitinoma kono lamba puɗɗinoko ka welani woni combat bannoɗo oɗo battidiɗo welani hay hunde hakkude Lac de Guiers 2 yimɓe ndawata yebdorana jomum voilà hakkude Lac de Guiers 2 e Eumeu Sène yimɓeɓe beltaki kono noon
Gaston Mbengue kañum wi ma wad lamba goɗɗo hakkude Balla Gaye 2 e Boy Niang kono noon Balla Gaye 2 ene jogori nawde yamre moƴƴere ɗum kam ne addani neɗɗo ƴukkade 150 millions ɗum woni ko ganduɗa ene ko fuɗɗi tabarakalla te aussi koye contrat ɓe goni e te koye contrat ɓe goni ɗum noon ko ɗum woni ko tonggunoɗen ko haalete hannde kono noon heewɓe noon kam mbi ko jiino hakkude Lac de Guiers Eumeu Sène ko hoto yiye e ñande wonde e lamba wonande paaka ka woni Balla Gaye 2 walla e Boy Niang kono noon ko wona ɗum ko 32 milliards capantati ɗiɗi milliards waɗanoma e arène national wonde sippirteɓe ɓe daña ɗo cippira tawa ɓe mbawa ɓe jahata to terreji football to e ko nandi hen kono noon Muña production waɗino ɗo combat tokoso tan ɓe jeehi ɓe ɗakkiti sisuji ɗi ɓe berli te kadi ne wayno chinois ji ɗi ɗon nde mbaɗata arène national o nde wonno hewɓe mbi nde wonno koɓe nehiɓe cikkanno Sénégal naɓe ko nehiɓe ɓe mbaɗi lamba ka ɓe mbaɗi ko sisuji joɗɗi hewɓe noon mbi deke ɓe ponno wadde ko dindeje dindere kam ɗakkittako kono noon wona sisuji ɗiɗon voilà dijje ko ɗum ɗo woni ko noon tigui min avant mo yaha men jogui mi yiɗi kalna kam point de vue ma par rapport e étudiant ji ɗi est ce que a yiyani étudiant ji ɗi haare mabɓe joni ɗiɓe mbaɗata e nder mabɓe koye mabɓe ɗi est ce que wona partie ji politique ɗi heedande to e heedande ga addat ɗum ko premiére question deuxiéme question soɓe mbiya ɓe jaltina étudiant ji fof e nder université o est ce que ɓe gaddata probléme e sukaɓe men ummotoɓe Fouta par exemple ɓe ngala ɗo correspondant ji ainsi de suite du genre est ce que watta probléme o eyyi sa yi caɗele gonɗe université ɗe tan ma faam wona jangde sinno ko jangde tan goto foof ma wot ko tali ko wona gueɗe kewɗe kono amical uji ɗiɗo ɗe mbiyata kala hen gardinaɗo amical ka lamɗo ko jiɗɗa ɗum woni ko watte won rewɓe caggal ma eɓe tottira cuuɗi ni tawi ganduɗa ene jomumen ne jooɓa sa tawi an ardinama joni toon a woni hankkadi yimɓe ndewi caggal ma ene heewi ko mbawɗa wadde tawa ko mbatta ɗum koye dow mukña ɗum ɗon noon ko politique wayi noon parti ji gonɗi gaaɗi ko ɗin goni toon wadde ko Sénégal tokoso woni toon no pamirta université ko Sénégal to ne waɗi président ne waɗi leader uji e opposition ne waɗi jooɗiɓe pouvoir ne waɗi foof parti ji ɗi fof nan toon e étudiant ji ɗi ɗum waɗi wawata deeje heddi noon ko nana fakira nana lakira nana ɓurta kono noon gila dawa dawi kam université ko noon sifori kono noon ɓe nanni hen ko jeyaka hen ɗum addani hankkadi nana haaɗa lamɗam woni hol ɗum ene waɗi wonɓe toon ko waɗɓe cartouché ko riwaɓe ni fonnoɓe yaltude ko ngala golle kono wonde toon aɗa woni e suudu aɗa ñaama aɗa yara hankkadi muhñawo ne heewi ndar muhñawo heewi ɗum woni ko jeeyi ɗeɗo caɗele kono noon kala parti politique gonɗo boowal ga yimɓe mum nan toon e étudiant ji ɗi kadi wiide ene udda campus social o wona feere no mbiɗa ni saabu kamɓe étudiant ji won koɓe kaali hen ɓe memi ɗum ɗon saabu mbi hewɓe nan toon so wonti joni ene windite woni ene udde ene windita firti ko wonɓe toon ɓe fof yo jaltu te won ummiɓe Fouta won ummiɓe Tamba Kolda ganda ɗo hay so jalti hoto peewi ɗum ɗon kadi wona feere yoɓe ƴeew feere hunde fonde yewtidede no feewi no feewi no feewi ɗum noon mboɗo sikki tan korka ka kam mboɗo sikki tan ko bonus eyyi won mawɗo goto de o wi horoɓe Fouta walla Tamba yo mballu hen Dakar naɓe saabu sa renaki ɗo kam korka ɗo ene dal ma ƴeew feñana yeeso ma woɗi wondi ɗo kay way kono wona korka ni mi hawni seeɗa ni hawni seeɗa grand holno jiiruɗa ɓe sukaɓe ɓe gandanɗa hoorema ha joni darini ko diine l'islam te surtout aussi ko fulɓe joguiɓe daaɗe waɗe ni hen e DJ ko nde garmi nde gonɗom ko yebde émission haade yam arde mi ɗesi amde ni ummade gila wodde ko daɗimi hen saabu eɗen daɗa e gueɗe kewɗe ala ko tagui en daɗede noon so wona ko enen goni ɓe gummaki aɗa andi so tawi yimɓe gummima enen jaaha so tawi a wi ha ɓooya sa renaki so ɓooyi a ɓooyat tawa haydara ɓoydani gonga hande o sa ƴeewi leƴƴi goɗɗi ɗi walla hoddiɓe men ɓe noɓe mbayini ɗoɓe tolni ɗo ko kamɓe tan tolnini ɗon koye mabɓe selli ɗum noon so tawi ɓeɗo joguima cuusal wadde hono ni firti tan ko ma Allah yantu hen inchallahu rabbi ko yiɗa ko ma dañe saabu ko pellital tan so ma yaha ha ɓooya tawde yimɓeɓe ɓe rimɓe eɓe kersa eɓe kula
mataw jawɗele mabɓe ɗo ɓe jogii ɗe maɓe jaltin ɗum boowal ɓe mballa ɗum sukaaɓe ɓe sabu ɓeeɗo kañumen jalti ene mbaɗa gila hay hunde arani mbaɗi pasuji mumen dotti ngari itti taxi ji men te ɗo gummiɗo ko Tivaouane nde ɓe janggata nde ko jinnaɓe maɓɓe tampe maɓɓe haɓe dañi ko ɓe dañi ko ɓe duttoɓe mbaɗa pasuji maɓɓe ɓe gara ɓe jooɗo e plateau ji eɓe beltina ɓerɗe julɓe ɓe jooɗoɗa e galle ma hankadi yo eski aɗa fetto ni yo wot ko mbaɗɗa kay neɗɗo so weltima yo wot ko waɗi jokku golle kay jokkatu neɗɗo kono so tawi neɗɗo ne jokkanako ɗum ɓoy jokkittu so weltima woda ko mbaɗɗa noon so woodi ko mbaɗanoɗa woda ko mbaɗɗa e kadi waɗande diine wona mo mbaɗanɗa ala mbaɗanɗa ko hoore ma aɗa andi so tawi neɗɗo ne juulane hoore Allah wimo juul koora ko Allah korantani aɗa andi kam ala ko waddata ko an o wallata joni noon kamɓene so tawi ɓe goni ɗo eɓe beltini julɓe ɓe ko julɓe ɓe nafata kono noon so tawi ɓe belti kamɓe weltiɓe ɓe soɓe beltinima weltinoɓe ɓe ɓeydoro tan ko welde wallahi e saabu maɓe coftu kamɓene e weltinde soɓe beltina annene jokka e weltade tawde aɗa yiiɗi weltade noon a weltintu beltinowo beele ma welto gonga selli wona e ɗum noon eɗen beltanoɓe tigui tigui jarama eɗen mbiyaɓe yo Allah sellin doole e kadi eɗen jiiya wonande hono téléji goɗɗi ɗi ko wayno Youssou Ndour en so tawi lewru korka ari mbaɗa festival salam ƴetta yimoɓe ɓe mbaɗa ɗumen hen holko tagui enen en tolnaki ɗon cikkuɗa en ɓuuri ɗon en poti ɓurde ɗon joguiɓe koppareje ne jahane mbaɗoya puukareje ɗe yoɓe mbaɗ ɗo sa ƴeewi hande par exemple yimateɓe ɓe gandanɗa hoorema hande ko ɓen goni farnorteɓe hande e nder diine l'islam ɗo hen e nder leydi ndi sa ƴeewi kamɓe foof iwdi mabɓe ko Fouta eyyi aɗa andi ɗum ɗon koko wiyete ko jeeyede wuuro waɗande wuuro ngo ɓuuri andi enen en jooɗoto tan goni wiide pourtant ɓeɗo ɓe ñemtini koye amen ɗum ɗo ɓe mbaɗi ko cosaan Fouta ɓeɗo fof tanir amen gummi ko Fouta eyyi joni noon e après so tawi ɓe gummima Fouta sohlaniɓe mais sohluɓe ɓe ñantaɓe naftoroɓe selli sa jibini ɓiɗɗo a yiiɗa a werlima mo meeɗa dañde ɓiɗɗo mais so hocci wiyata ko hayyo tan jaggat ma ɓat joni noon an a dañi gando a duuñi gando oɗo ne yiiɗi gando mais so nanguima woppu so kodde ndu fe kosam kay joomum awlata o woppata joni noon ɓeɗo kamɓe eɓe jiiɗi anduɓe eɓe kooɗa anduɓe so ɓe jii anduɓe kay ɓe nanggat hen enen en jiiɗa anduɓe Allah rokki en anduɓe eyyi ɗum woni en pewnataɓe en tottaɓe ɓe nawa professeur ce qui est bizarre galle famille diiniyanke mo natɗa ɗo foof Cheikh Oumar Foutiyou Tall dojata makko noon ɗon o waɗi ɗon dojata kanko dunciɗi fof dunci ɗon ha hande vraiment ko confirmé wadde confirmation tan ko mbiɗa eɗen daɗa ko dans toutes les côtés guiley diine ha fate côté média e fof fannu fof mo garɗa donc ça veut dire que ken ɗaniɓe ha joni professeur ƴaɓoɗa ɗon tan mboɗa andi koye journal paɗa tigui ka poɗoɗede journal radio ɗum noon gara hen tan seeɗa e aɗa andi eɗen poti woppude pourtant ɓeɗo fof ko Fouta gummi ala ɗum diwama hankkadi ɓeɗo anduɓe fof ko Fouta ɓe gummi ɗum ne hersini ko ɗum gacce joni a yinni Cheikh Oumar ya halwar ƴewano wi mais jeeyaɓe e galle Cheikh Oumar walla weltortoɓe Cheikh Oumar monnata galle muɗum fof koma ɓorta paɗe sa duñaka a natta joni beele o handani e kanko o handani e ruttede kankone ngal teddugal joni aɗa andi mo ruttani teddugal on hoto ɗamino e muɗum teddugal biyoma fayi on rottantama ñammintama kara ayi enen mbawɗen ko ñingde kono noon en cuwa wawde wallidde Allah ne wawi noon mbawen wallidde wadde haali ko noon a tawtat konngol koda ba haali ngol leñol ngol heewi ko guiñoɓe wuuro ma ɓamtortoɓe sunare tigui aɗa andi so tawi en dañi goto tawi nafoore makko ne heewi kewɗen hikkitade e korsa ko nde o yeehi kono noon wona ɗum woni ko sohla ɓeɗo koɓe mbaɗata ko so tawi ɓe ballaka joni hol walleteɓe joni en jiyat ko wayno nalankoɓe woɗɓe tawi ko pine goɗɗe gara naata e men stade uji mbaɗi ha heewa walla baruji ɗi keewa
walla ganduɗa kono dinguire mawɗe ɗe waɗe basuji heewa yimɓe mbi aduna boni ƴeewe tan ɗum ɗo ɗeɗo cangarte joni kay ɗum ga wona cangarte joni ko wona cangarte ko faɗi a jarama kanko machallah journaliste ngana mbaɗoɗo hen tumbude jaydiyankoɓe waɗa kadi tigui rigui Cibi Diang Diang eɗen gandi ko kanko ɗor ɗum en calmini kadi Alaji Bokum mbaɗani Sousa Korgol yanimo ɗum noon min beltani Mamadou jarama yo wajiɓe kadi ketto toon to radio to mbaɗen ɗanen toon ko an foti wadde journal jarama o joni o weltanama no fewi ɗum noon so yimɓe paari paye duuɓi du sans plus tarder tawno waktuji ɗi en dogodarta hek duuɓi du holko gaddanɗa min bon déjà eɗen mbiya merci professeur déjà ko haalde ko noon fayida seeɗa par rapport e résumé mo addani men ɗo e to d' ailleurs won waɗnoɓe question ngaji pour oustas mais garten e ɗum ɗo e sujet o manam eɗen hannde komi jaaɗo e internet o par ce que sa naati hannde réseaux sociaux ko ça soit wona Facebook wona Instagram wona Snapchat wona TikTok aduna o noon toon sen mbi aduna noon en mbiyani tan leñol fulɓe aduna o noon toon et surtout noon leñol fulɓe so guittamo e TikTok ɓe guittamo e Facebook Instagram hay goto e dorago 5% e doro toon mais est ce que ɓe jottiri pulago enen tan goni toon certes bon aɗa andi aduna o tolnimo nouveau goto mo gandanɗa hoorema télé poche a wawi wide neɗɗo o ko ɗo jaggata ko télé poche manam téléphone ma ko an jeeyi téléphone ma an ƴewat belɗomo mbaɗa ɗum TikTok an ƴewat son belɗomo mbaɗa ɗum ɗo mais sen garti dans le cadre point ɓuure korka hande aɗa yiya baniraɗo debbo mo gandanɗa hoorema o mona waɗa mais ko challenge nawimo hen quoi manam actualité jiye kam neɗɗo ƴetta hay a ala salliga wayni ko ɓonɗa ko laaɓa en ƴetta deftere kamil murnoɗa jogoɗa course joɗɗa e saɗi aɗa fort nanna ɗum e internet o tawa harf goto a wawa hoccude merci donc aɗana waɗa hoorema donc mbiɗa yinno oustas naata hen seeɗa surtout ɗon ne waɗi yimɓeɓe eɗen jogui wanniraɓe rewɓe wona question ko ɓe mbaɗirat ɗum ko farol goɗɗum woni hen mbaɗirat ko ganda par ce que ko kaari waɗi tan minen koddi ko jontaɗo ne tina minne kadi meɗa waɗa e ñan hen mbeɗa yeeɓa oustas goto télé goto privé o haali hunde goto baɗɗo important e mbeɗa yiiɗi kadi hokkirde hen wanniraɓam rewɓe ɓe nanata wolof ɓe ɓe naftoro ɗum woni holɗum o wi heewi ɗo jeeta debbo woni nder galle ronka dañde garɗo Congo taw ko an haɗi ɗum arde nde pinɗa foof sanab o wi sa ɓurni wutte mbaɗa sanab sa ɓurnima kilote mbaɗa sanab sa ɓuftima mbaɗa sanab sa waɗi maquillage mbaɗa sanab kala ko mbaɗɗa mbaɗa sanab gurdam ma foof mbatta ɗum e internet sonno ko waddata ni haɗo ɗo ɗum ko jaam kono jomum waɗat ene hollira tigui ha joni terde merci aɗa hollir terde ma o wi noon imagine toi guereɗe e foof mbaɗon hen wonde say mi yurno ɗum mi yiya mi wiya ahan kaari den feewi goɗɗo kadi yiya wiya kaari n feewi mbaɗon sigle o wi ɗeɗo kunude foof manam cat moƴƴani neɗɗo ala talkude cat woɗani ko jaggi lekki ha maayi so jaggi neɗɗo men dar fayi donc neɗɗo mbaɗon dijjedu ummoto diftoma yaaduma o wi on so nawima a fandinta toon a wawa toon ɓoyde o wi ɗum waɗi dewle joni ɗe natti ɓoyde donc mi ɗiɗi kadi oustas naata ɗon seeɗa par ce que holno haade oustas arde wona ferade konngol ma mawɗo goto ñande ɗo min kalda o wi Amadou Bioɓe nam o wi est ce que aɗa andi hande sernaɓe ɓe ɓurata wawde rangde e mabɓe ene safro ko sukaɓe te taw kadi ko sukaɓe ɓe gandanɗa hoorema yaaɓe ha gora ko mumen gasi wallahi Allah surtout o wi est ce que aɗa andi ko addata ɗum ɗon heewɓe noon ne mbiya ko rafiji dohom citerne walla ko nandi en o wi ene jeeya e ko addata ɗum ɓornateri hande rewɓe ene ɓornode o wi so leggal ɓooyi limbude rewata hen tan ko yande ko gandanɗa hoorema aɗa andi ɗum ɗo sa yiino ɗum aɗa heeɓa hen dakam pour jeeya ɗum ko caɗele ne tawno debbo eɗen mbawi wiide ɓandu mum fof ko awra so tawi wiyama wonde ya moftu terɗe ma ɗe foof ala ko hedoro sowona yeeso ma juuɗe ma e koyɗe ma firti wonde ko ene waɗi sensible vraiment ɗum noon so tawi wonde an aɗa jogorno caɗele yiide endu a watti yiide endu ne haalis ni henna endu a hollirama ɗum hono ni henna eywa so tawi tigui rigui ha joni aɗa andi ɗum ɗo ko tergal ene raɗɗo a waɗi mini zippe buhema foof jalti so tawi gorko ko baɗɗo faible tan aɗa andi kam ɗo henne nder Dakar wadda e haɗa hen mbiya club jahaɗa hen mbiya club jahaɗa hen kal oɗon club so ɓoyi seta tolkit ko ɗum woni caɗele ɗe kadi nana e nder société men he yeehi noon ha hanganti e hay e nder lewru korka jiya neɗɗo waɗa 3 pièces faye gueeƴi ɗum ɗon mi rokkat oustas ara hen tan sowona ɗum tan ene wawi mi haala alhamdulillah o namdimi namdal banggal fayida wonde fotade aɗa nanggui deftere Qur'an te Allah subhanahu wa taala o wi deftere nde kono lamde hay goto aɗa ɓadana sowona laaɓ
ene jeeya e bakkatuji ni e nder ko sariya jangguinta kala memɗo deftere qur'an taw alda e sadik taw ko kamel timmuɗo aɗa jogui bakkade mo ganduɗa so tawi hoddiranoma neɗɗo so ñalli wadde ɗo bone ha hiiri guila subaka ha hiiri o fini hen kadi ha woni balɗe tere mo waɗi boneji an memɗo deftere nde memanne wotere nde bakkade ma an ɓuuri ɗum mi haalan kay daraden foddo hen kadi holla aduna gandeɓe mimi Allah wino ko la yamassahu illa al mutahharu memata deftere nde so wona laaɓɗo e an garɗa noon ko alda e salligue hay goto wona laaɓal banggue ko laaɓal banggue salligue ngal hay Allah ni haali wonde e banggue sharia ɓe mbi beele ene waɗɗo neɗɗo so alda e salligue memde deftere qur'an kamil ɓe mbi ala o memata so wona noon taw ko feccere deftere nde ɗum ne taw ko janggowo ɗahiru so wawi ɓeyde nden minute aji ma moƴƴat hay ko janggowo malla jangguinowo hay sino ko 30 minutes tan so wawi ɓeyde nden ma moƴƴat o wi hay soko janggowo malla jangguinowo ene sella o mema deftere qur'ana kono ko wona ɓe goɗɗa hino memde deftere qur'ana ay bayda almudo janggowo ono wawi yetta taw deftere qur'ana joni jangga ƴetta malla ni e feccere mushaf ne o ƴetta hen o jangga ɗum en sella kono no mbiɗa ni yoññoni e haala yidde tan wadde tiktok malla wadde sidam tan yo yimɓeɓe jiiɗum lewru korka darima ramadan tan ramadan ya ɗayba tan a jimɗina ñima kocca deftere qur'ana nanga ɗum ene addanma musibaji ɗi ganduɗa ɗi a andata paɗa saabu musiba ene falama hay rewde Allah musiba ene falama hay wadde moƴƴere musiba ene falama hay darnade Allah saabu ko holɗum ko haali ko wona firade konngol ma hande sa yeehi e nder aduna o hande ɓuuri ñawde ko rewɓe banggue rewɓe ni sa ƴeeɗo hay suhaɓe hayso zone uji ne safra gonga kono a tawa rewɓe kadi safratoɓe hono mbiɗani nana ɓornugal ngal saabu nelaɗo sallallah alih sallam hay Allah haali qur'an wonto haali o wi ko oɗon jeeke e leydi oɗon dillina koyɗe mon oɗon dillina ɓalli mon oɗon dillina ñaaƴe gonde moɗon hande ko cak cak tan nanata oɗo piya koyɗe mon e leydi oɗon dillina cuure koye mon Allah subahanahu wa taala haali ɗum te a haali nane saabu mbiɗa sa yi dewle ɗe hande catti ko fonno sattude hoɗum woni ko yeeɓi saabu mi haaldine mawɗo goto no mbiɗani kono minen mi yewtude mawɗo goto o wiyama so tawi aɗa heyɗa garɗa e resto woni place jeewo ñamde mbiɗa mboɗo sohli ñamde palade no forima palade ko 600 kono o hokkuma feccere palade o wima ƴeew sene safi ƴeew oɗo feccere nde ƴeewa maaro ko sene safi ñamɗa feccere palade tawɗa no safi sa ala mbiya safani ɓenna e goɗɗo on hokkuma feccere reedu ndu hewani e joni an garɗa kadi ƴeewa debbo moƴƴo garɗa kadi ƴeewa debbo mon no mbaɗɗa e galle mon i mbiɗama salamu aleykum wima porte ouvert kettoɗe no moƴƴi o wima porte ni damal ko uddiri ette ganduɗa ɗum ɗon fonno sattude aɗa yanna o so nayima aɗa fandintama kanko hoorema andi so nayima ko fandintama saabu wonto tawma sabu haala pular mi no baylama yiruma fof no tafinantama cakkama oɗon safa ni rewata ha addana hande mbaɗo e duuɓi ɗum salo yaltinde kalis mum yaha tigui rigui soode nane haali par ce que nane on to kalɗa mbiɗa walla baɗoɗo ɗahirni momode bonnoɗa masala nane nder haala ma mbiɗa kala mo jiiɗa ne yaltini endu so tawi neɗɗo yaltini endu an a daari ɗum beele dawgal ma endu ala endata est ce que Allah sa i an ko endu sabno i endu a daari i est ce que an dewgal no jogori endude sabu an endu ko ɗum ɓuuri sattude on woni weɓirma ko endu ga hen ko endu ga endata par ce que so tawi a yi endu a yawata endu kono so yiyani haydara a waɗani sinab sal haydara a waɗani a yaltinani haydara terde ma gorko so yima wodata yidde so yiiɗi yiide o andi ɗum yiita tan oɗan kalis mo walla famani ɗum waɗi nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam o haali o wi dagana hayni hay gorko desowo debbo teldude muɗum saɗa teldema ko yahata won tawaɓe kono hande ndi tan e ko ɗon ko jimi arane sabu hande dewle kewɗe koko boni holko bonni dewle avant kada res debbo mbiya il faut gurden 3 ans walla 4 ans malla gorden 3 mois kam 3 mois o gonda e jomum ko pannoɗa hebde makko 40 ans o keɓami ko nder jamma goto mbaɗaɗa joni jinnaɓe koye mumen hande so tawi tan hankkadi ɓe jeeyi ɓe kalde e nder koye mabɓe walla so tawi ɓe jeeyi hankkadi jomum wiyama wonde ko anone ƴamƴam kaari ko jinnaɗo ma wiyanma an kam mbaɗa way riide kaari eyyi a yahata galle kaari en aha sa nawi neɗɗo tigui rigui joom suudu ndeysan mbaɗa nani qissa goto woni yo Allah yurmo yafo ceerno Mouhamadoul Mansour barato mbour gandi ceerno Mansour ko neɗɗo dariniɗo l'islam kono mum alani ene wawi yidemo e nder reedu men Fouta e wona Fouta ɗanninima leyɗele won waji goto meeɗi ƴewde ɓe ɓi suha are makko yimo ceerno ni nde wonmo cohlinomi o wimo cohlɗa on yimoto sohli kaari o wi ɗan andimo o yaha mbaɗa andimo kaymi yimo almudo ko keñude sikkata tan so haali yimo ma ceerno jaam o yima yimo kay mboɗo jogui fortoje makko ceerno e jogui forme o yo adde forme o ko olli ceerno holto jiiɗama keɓɗa forme o o wono yiide ceerno yo oɗo harminima o woni wodnama ne yahaji ma to dewɗa ha natɗa ha lejjiɗa fortoje ma imagine joni kay wona joni fortoje joni ko vidéo jomum ñogoroɗani boyama mboɗo joguiɗo vidéo ji ma honayi mo bonmi resde o walla famani vidéo ji kadi oto Allah wat ɗi ɓocciro joguma kolla sewel mom mbiya ƴewno way timmude dar boyamo mo hen sani vidéo bonno gaddata kay to ko vidéo bonno jomum waɗi vidéo ɓocciro joguma imagine rewɓe ɓe poti fimde on banggue neɗɗo jokkodiri e maɗa ganduɗa o yiɗi resdema o yima ya fooɗ hoorema nelda kam fotterɗe ma gadda nelda kam neldama janggo e janggo yiɗi hebde ma hunde o wima so tawi arani mbaɗɗen hunde mi sara ɗum e aduna he ɗum woni ko sari heewi sarima yimɓeɓe nonki andu ko sari ɗum kono sa wittidere ko ɗum sari ɗum connaissance de cause kono nelaɗo sallallah alih w sallam ko wino ko tan o wi kala jaɓɗo suurade o suura ɗum Allah suura ɗum ha ñalawma darani curtoro hoore mum fof Allah surta ɗum ɗum waɗi ko namdeɗa e nder lewru korka wonde memde deftere qur'ana nde ene yiiɗa haɗema memde deftere nde janggo ɗum en jiina yimɓe nan ɗon yiiɗa he qur'ana kono happodde e qur'ana ɓe jiiɗa qur'ana ni
par ce que an jibinɗa ɓiɗɗa waɗani qur'ana a janggata qur'ana haaju ma ala e qur'ana hay bisimillahi wawa kadi ko yidde famindema yimɓeɓe e paam rewɓe men ɓe bandiraɓe ɓuuri hewde probléme saabu lewru korka arata tan kam fof mbatta julde so korka ɓenni goto wonta julde min kam ɗo naññimi korka so ari joni jamaji tawata ko ɓitti dante ɗenen ɓitti kadi jomum ara jama anda hayno jokkorte juulo hen sahani gara e dental neɗɗo ne juula o jooɗo o wi almami juuri jalde ha almami o faye tukkara ummo o ummo mi ummo kadi sa ummima a anda natirta e dental ne heewi par ce que heewi aroɓe nder nafle ɗe ko ma mbiyata kono comme ko oɗo juma nafle makko ne juuti mbiɗa jooɗo ha usso wona ferere haalama juma goto mi yiɗum nder nafsade waji mbi ko toon juulata mbi woni ɓe mbi toon ɓuuri yawde darde ɓe gummoto koto woɗɗi ɓe juuli e jama jawde darde o eɗo ko almami wi jama oro kañum ɓuula usra fele ɓuula usra binas juultat ana andi juma o gistanande oto juma ko legal mabɓe woni a yiyat yimɓe gummoto mo jala oto de passa oto gara juulde oto jama ette jama ɓurɗo juulde darde o ɓuuri hewde baraji sabu jama on o waɗata ko hisbayni woni hisbaji ɗiɗi tarawih te nelaɗo sallallah sallam wi kaman qama bi tarawih kala darniɗo tarawih sa mayi ko aljanna faaɗa imagine enen ajaji ɗi naata men en gaɓini hay diine o kono noon jomum so mayi wone wiyede mbaɗanemo silke qur'ana gara jangganemo defte mbaɗanemo ni mbattanemo ni allah wi qur'ana janggade fof so tawi har fof o janggama min allah mi waɗata har fof composé ha qabri ma yima est ce que a waɗini ɗum ɗo so yam waqimu salati allah yimɓe ala ñulni a jibinina sa wi ala o wi ɓen transféré so tawi jomum sankima ɗum hewɓe dañi probléme bamul to hama soɓe mbawno ummade ɓe garano gala e pañe alma mbi accu silke ma o joƴƴin min tampi ɗum waɗi nelaɗo sallah sallam o wi kala cankiɗo hay sa waɗani silke qur'an ya waɗa subhanallah o wemdi laabi temetere o wi kala baɗɗo subhanallah o wemdi laabi temetere taw neɗɗo mane maayi nelduɗama ɗum o wi kala ko wonna e bakar allah yafata nelaɗo e haalata ɗum nde won sahaba goto jooɗi o yeddi haala ka ɗema hono manki jabde ɗum o wi ɗum woni ko webde neɗɗo waɗa boni ma gayno subhanallah o wemdi temetere tan jafeɗa o yalti tan o tawi neɗɗo goto jeemeji mum ne waya on waya yimmum ene waya bojji cattuɗe o wi ko o wi nenam koko sanki mbadi ndi wonti mbadi mbabba te nelaɗo sallallah alih w sallam o wi kala mayiɗo taw wala watata janaba sa maayi sa ubbama guila a yettaki bammuule guila a suwa yetta to paɗa to tawa mbadi ndi wayilima haalaɓe wonti mbadi mbabba tugal ette yimɓe hewɓe nan ɗo mbawa lotade janaba ɗon ko sujet ɓurɗo kadi lorgal ɗeɗon kuule fof men garoy hen so tawi taw hokko ma jewta men inchallah kono ko ɓuuri hawnade nde waaji o ari o moggini caggal o nani nelaɗo wino subhanallah o bimdi temetere o moggini caggal oɗo subhanallah o bimdi temetere o wi so tawi nelaɗo ko haali ko gonga yo allah waylu oɗo wonta neɗɗo normal o arti tan tawi waji no jeemeji mum ene jalla o wi an diño gacci mami kada woya on wi aha ko tour kalanmami tournuɗa ko jaaɗa gartuɗa haadema artude mbadi nenam ndi arti yeeso ngo ñaari baati o wi est ce que ete kanko jaɓano haala nalade kanko woni badɗo ɗum o kiba noon gonɗinde seydina mouhammad ɗum waɗi enen mbasiyo rewɓe yooɓe gaccu defta qur'ana ɗe janggoɓe qur'ana ɓe tunna jangga eyyi kadi ko debbadi warade nder l'islam islam gaddiɗo warade ko debbo nde o warate e l'islam o warata ko wargo mettugo saabu nde o wimi jaaɓi nelaɗo sallllahu alih w sallam ɓe mbima ko an murti an ka debbo aɗa yoori guite an addata ko gonɗinde seydina mouhammad o wi wallahi mi gonɗini nelaɗo ɓe kaɓɓe ɓoggol e koyngal ñamal ɓe kaggi ɓoggol e koyngal nanal ɓe kaɓɓe dow gueloɗi ɓe mbi gueloɗi yo jaaha gueloɗi gone yaade bagan gueloɓo ne yaaha bagan yaaha ɓe mbaɗimo écarté ɓe peesimo ɓe nangi hawliri ɓe nangi silama ɓe peesi terɗe ɗe kanko adi warade nder l'islam ko debbo te rewɓe so tawi ɓe darima haɓe jogui gueɗal kewgal e nder islam rewɓe mbiya ha ngala fodde de haɓe jogui fodde ujunaji e nder l'islam kono noon so tawi a janggani qur'ana wonɗo ɗum bandam kadi saɗa juula wonde e salligi kadi paamen hay sa ana fulani hatta korka ma seddude yimɓe hewɓe mi yi rewɓe kadi ɓe ganduɗa ko haade addalngal namdal men haala ɓe laaɓa ƴiƴam fileru laaɓɗa ko 23 heures malla laaɓɗa ko minuit ƴiƴam fileru aɗa ɗum hannama hawrde laaɓɗa minuit malla laaɓɗa 4 heures du matin avant assalatu khayr min annawmi sa fini tawɗa ka laaɓi guila 4 heures du matin kono aɗa umki dañƴi ndiyam a lootay sariji ma sa fini yahoor sa wi nomi horta il faut mami fiya mbahal haade mi lootay hanki mbahal mo piiɗa ñalawma o lebbi ɗiɗi lebbi ɗiɗi korta lebbi ɗiɗi ɗum waɗi ɗum probléme par ce que jomum yiiɗi mi won garɗo e namde ham wi min amadou guilanke jamma laammi kono wonno mi lootuno hande mi horani mbimi awdi bone nanguiri ñalawma continue o nanguiri ñalawma o so salinomo saliba nanguide ñalawma haarimi haalima honani ala ñalawma ko lebbi ɗiɗi yoɓata hay so aɗa hoori ñamda tawatinani woodi mbiɗama tijje du ande a ɓurtini aɗa waɗi bone a ƴatti tamarore mbiɗa subhanallah kokkiɗa ha ɓoy mbiɗa min kam haade mi ñaami tamarore darma yara pondiyam jarɗa pondiyam pour ndiyam lebbi ɗiɗi ñoɓata oda famdi men jogui probléme de kono noon korɗo no ƴeewa taw saafi aɗa hoora ha para jiiɗa ƴewde taw saafi ƴewna yimɓe taw saafi saabu yimɓe fof en joohi aɗa wawi ƴewde taw saafi a motta noon ɗemgal andata taw saafi haala pular mbi saɗa ƴeewa taw saafi waɗe ɗemgal saɗa ƴeewa taw wuuli waɗe genol genol ko wawi andude wuuli kono andata saafi de genol sa wadde ande kamen wuuli kono a andata saafi e kono sa waɗe ɗemgal a andata saafi wadde ko ɗemgal andata saafi wadde ene sella ƴeewa taw saafi ene sella korɗo mo ganduɗa aɗa hoori gueɗel gotel aɗa heedi e ji aɗa fewnan yimɓe ji ƴeewa taw saafi ene sella sa ken kokkira aw yaha yamon noon so haade hatta wadde no cafta ɗemgal ngal tan je cafka nanguima noon mbiɗa haari en lammi seeɗa tan ɓendini ngel goori haade goto yaani ala dañi probléme lebbi ɗiɗi kadi dépageage enen ɓeddo konngol banggue dane maayo yimɓe ɓe nan toon koori kono wasa hande Fouta Madiane wuuli yimɓe ɓe nan nder ndiyam tan muta
paamen noon muddene yimɓe men en ɗum de naatde nder ndiyam muta tan ha noppi ma ɗi nana ndiyam ette mi meeɗa yid neɗɗo muti sukki noppi mum muro fof mun nano hoore kayne yeltuma noppi nanani te nelaɗo sallah sallam yima noppi ma so nanni ha naati ha tinɗa goddol ma ngol fuɗi kokma boni gonga yimɓe ɓen nder ndiyam tan ɓenen nder lelo julo ene ɓenna par ce que haysa tuufay mbaɗɗa tuufay mbimi de kokdi sa ho hinarma an tina goddol ma ngol waɗa sentir a mimi ko haaɗi saabu guite e hunoko ene wonde noppi e kine kañum indindira koto goto no yaada wala famani e ɗum waɗi toujours yo yimɓe ɓe nden ɗo aɗa andi jangde toujours yimɓeɓe nde kewi wiide intellectuel ko jangguɓe tan yimɓe mbiyata intellectuel mais intellectuel aji so tawi ne ƴeewe min tottami ɗum ko almuɓe alquran ɓe par ce que fof nane mabɓe culture ko wiyete culture général ko nane mabɓe kadi deftere nde so tawi a ƴeewi ha nder fof non toon ko neɗɗo bani adama yiiloto e aduna woodi kay komo gandanɗa hoore ma tigui rigui gollorta ko deftere nde kono kay kala ko gollete nana e nder deftere almudagal nayoɗami jimiyen tan ko musoɗafa almudagal nayoɗami jimiyen tan ko musoɗafa wallahi almudagal e darde mon ko darde anabi musoɗafa almudagal nayoɗami jimmiete comme sadafa Cheikh Tal almudagal ela Suleiman ko darde anabi Musa la ilaha illallah almudagal yodami jimmiete comme sadafa mati almudagal e darde ko darde anabi Musa dafa almudagal yodami jimiyetan ko musadafa dari tal almudagal ela Suleiman ko darde anabi musadafa almudagal yodami jimiyetan ko musadafa putanaɓe almudagal ela Suleiman ko darde anabi musadafa almudagal yodami jimiyetan ko musadafa Amadou Koumé almudagal ela Suleiman ko darde anabi musadafa almudagal yodami jimiyetan ko musadafa dumidu almudagal ela Suleiman ko darde anabi musadafa almudagal yodami jimiyetan ko musadafa Baba Ali Malal almudagal ela Suleiman ko darde anabi musadafa almudagal yodami jimiyetan ko musadafa laila jimiyetan ko musadafa jude do jimiyetan ko musadafa Cerno Madani Tan jimiyetan Cheikh Omar Tan jimiyetan Cerno Musa Konte jimiyetan Futanaɓe jimiyetan Cerno Sade Thiam jimiyetan Cerno Amadou Dia jimiyetan Cerno Macky Tall jimiyetan Cerno Macky Tall jimiyetan Cerno Boyin Nadi jimiyetan Cerno Boyin Nadi jimiyetan Cerno Boyin Nadi jimiyetan Cerno Boyin Nadi jimiyetan Cheikh Tidiane jimiyetan Cheikh Tidiane jimiyetan Cheikh Omar Tall jimiyetan Cheikh Omar Tall jimiyetan Cheikh Omar Tall jimiyetan Cerno Cheikh Tall jimiyetan Cerno Cheikh jimiyetan Amadou Koumé jimiyetan la ilaha jimiyetan la ilaha almudagal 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 bane juude to almudagal ha la ilaha almudagal
Ustaz Amar Fall almudagal o arsuki almudagal bade jude do almudagal ya bobe telefon be almudagal la ilaha illa almudagal ya bobe telefon be almudagal ya bobe telefon be almudagal Amadou Koumembi mi almudagal kira annabi men almudagal kira papkante almudagal dujetu almudagal Amadou Koumé almudagal ala innahu zulmun wa lahabun wa mahalun ala innahu zulmun wa lahabun wa mahalun Adam ala innahu zulmun wa lahabun wa mahalun ala innahu zulmun wa lahabun wa mahalun صلاة وتسليم علي مرد الورى الهنزيز إذا كان لسأل شيخ عمر من جوليكي شيخ عمر من جوليكي شرنا مداني تال جوليكي شرنا ماكي تال جوليكي شرنا بشير تال جوليكي شرنا بابا تال جوليكي شرنا بوركي تال جوليكي Cheikh Omar Basir joli koy Fouta naɓe joli koy Fouta naɓe joli koy Baba Ali Malalle joli koy Baba Ali Malalle joli koy Mene jari Banor na joli koy Mene jari Banor na joli koy Mene jari Banor na joli koy Haruna Li na joli koy Haruna Li na joli koy Ceerno Amadou Kane na joli koy Ceerno Moussa Konte na joli koy إنه ذل ولحب ومنهل لكل البرايا لا عن الحق يوحل قد عاد عيسى إلمان سري سمد معالي مختار جنال سناد ولي الولياب جو شيخ عمر الفوتي ينحاي من يادما كلا نقفوك كوينغال de golle kay taddinani ma'rude Allah kodda ma ise kala jeddudo Cheikh Tidiane di jeddu kala jeddudo Cheikh Tidiane yonando Cheikh Umar dadi ceerno mun ceerno ma ko almudo Tidiane Cheikh Umar al Fouti yuddi jeddu mar ananani ko kalmi ko bada hedima kala jeddudo Cheikh Tidiane yonando Cheikh Umar dadi ceerno mun ceerno ma ko almudo Tidiane jom di men Cheikhana Umar Tall jambaro jom kawe jom fetelwa kareñi men Cheikhana Umar Tall jambaro jom kawe jom bado judo do silawala dalle kawe kime afadinya na walde ummita kareñi men Cheikhana Umar Tall jambaro jom kawe jom bado judo do inma kamiyata إنما كان مدد المندو إنما كان مدد المندو إنما كان مدد المندو إنما كان تودم تال إنما كان مدد المندو إنما كان يتودم بمحمد وببنته وببالها وابنيهم ستين على بالهدى وسابي وتابعين لهم فهم وداتنا على المكارم والندى فرج سقام العبد وكشف كرب يا خير من مدل أسعة الله اليدا فرج هموم المسلمين وكربهم يا خير من مدل أسعة الله اليدا الله أكبر جل ربي قد حبا ورسل مدى ثم صلاة مع السلام على النبي المهتدى والعالم أصحابي ما جاء وبدا جدا ينت ko annabi ko kañum tan heɓi ɗum nde wonnoon annabi a yiɗanmo tan Allah yiɗma gañamo Allah añma goto mo jiɗata ko annabi sallallahu alaihi wasallam sa añimo Allah añima kono on teskimo o ko haali e nder Cheikh Oumar Kodda Adama Aissa Ilmane Siré Samba Demba Ali Mouhtar wonande kala jeddulo lawol Cheikh Tidiane yo ƴewta Cheikh Oumar daɗi ceerno mun ceerno ma almudo Tidiane
e wadde noon so tawi a teskima ay nelaɗo sallah sallam ko nanta Cheikh Oumar en Alaji Malick en Cheikh Bamba en Mam Cheikh Ibrahima Niass en kala ko nanɗa ɗo dille mun ene dille dilliri ko saabu nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam dijeedu ñanden mi winoma ay jettoɗe foof godini takɗo kala kala juulen mo saabu mun woodi windere Allahu tagi tago o ɓurni ɗa ha taga ko hono ma ɓurɗo windere ay yimoɓe gulle nayoɗe game e jamma jibinere ɓurɗo windere kono julɓe cuute juuɗe mon dow mbaɗa manta annabi ɓurɗo windere ay tawrete linjil zabura limta qur'ana dow ngam ɓurɗo windere kono ay yafama adama e lekki ñamno dandamo nuhu saabu ɓurɗo windere ay kono dijeeɗu mi fammimma dandede Yusuf ɗe woydu nanno Yunus ndemoɗono daɗiri ko saabu ɓurɗo windere dongnama Moussa Halilu Yarla e jeyli daɗiri ko saabu ɓurɗo windere holi fo mo jiɗata Allahu yiɗma gañamo gañeɗa ko ɓurɗo windere woti limtu gasata kala fo mo rokka ɓural ko less ɓuure ɓurɗo windere ala e annabi mo Allah julno dijeeju so wona yasin ɓurɗo windere ƴew Allahu rendini inde muɗum e inde guiɗo muɗum ɓurɗo windere hay goto ngabbani dow kammo gastoyade gueno so wona Mouhammadou ɓurɗo windere mi winomo hamdan jetten rabbi jomen jomnema peƴƴo jilɓani mantude nabi min Ablaye Kanté woni himmam guiɗo wallam jarde adanani saɗa manta ɓurɗo wota Amadou saka yomde hen hanani kono paame hey sumbale o jeysan nabi so lillahi an a wasani ay pewal e muñal kami nunɗal hono nabi e mehdi woɗani nabi ko kecco ɓerde ko jawɗo dogɗal ko jurumdero ɗum o serani teddinde mawɓe hono nabi ala e yurmade sukaɓe ɓe ƴoccani ƴew nabi annabaɓe foof no ndidori ko an woni imamu lurani ko nabi de woni sirruji foof o rontini ceerno Cheikh Tidiane kala ɓuural ɓuuri ko ɓurnaɗo ɓurnimo ko takɗo fendani kono dijeeɗu mi famminma ñande dargue so huuli saasi annabi men tago Allah koye ma yakori yawmude ɓerɗe ndeƴani ay annabi tefgol ko an tan herori no hadiseji mbimi yeddani ay Adama e Nuhu so gantini janggo ɗon halilu wiide endani ay dijeeɗu kaldiɗo Allah so haalata dewiraɗo Allah suusani kono noon mi fammima gueɗel gotel ñande mum nabi ya jaggue juuɗe amen tefanami rabbi rahmani ay yo Allah yurmo yiɓɓe annabi yo Allah yaafo yiɓɓe annabi yo Allah dandu yiɓɓe annabi o sowaɓe e leftinirani janggo ko ɗum tahi min kewi wiide ceerno Cheikh Tidiane ko ceernajo kawriɗo no fewi tabarakallah ma Allah rokki Cheikh Tidiane so gillame maɗa renti tewe ƴiƴamam Cheikh Tidiane e nder ƴiye am mi haaldani yengo diine kala jiɗo Cheikh Tidiane mbaɗeni ayiɗata haalde ni Cheikh Tidiane sinno ko saga men minen e Amadou Koumen e Oustaz Amadou Fall soɓe jiiɗi noon ñande fof émission waɗat soɓe jiiɗi noon eɓe dañi waddeno on sinno ko sagoji men e kala wakkiluji men soɓe jiiɗi ñande fof min émission Cheikh Tidiane ha porka gasa min labtinoma Cheikh Tidiane min daña annore diine so lawol Cheikh Tidiane ko nangue nde yimɓe janga ko lewru ndi mini ɓambemi diine ceerno Cheikh Tidiane kay ko garduɗo faabo windere o lawƴi ɓerɗe o laɓɓini laabi diine Cheikh Tidiane nde jiiɗa tane ne laaɗo Allah o wima ɗal kala ceerno ɗal kala wirdu joguiɗa Cheikh Tidiane komin woni ceerno ma ɓeydowo diine nde Cheikh Tidiane gasni ɓurɗo windere o yananama hankadine ko nangue diine Cheikh Tidiane kala ko duwi Allah jaɓat kala ko haali janggi jofat kala mo jaggi hande daɗat on woni danɗowo Tidiane ne hawi min dijeeɗu e kawisaji ceerno Cheikh Tidiane duuɓi jeeɗiɗi kum Cheikh Tidiane reni Qur'an ko heddi e gande tampani kawisaji ɓurɗi hawnade e ceerno Cheikh Tidiane omo silka Qur'ana e nder poofaali jeegom ette o ñuhlani o timmina polle diine enen de Tidianiyankoɓe yoni en wasu kala ɓurɓe ɓeydirte ko ceerno men Cheikh Tidiane laabtuɗo laaɓɗo diine ko Tidiane uddi kala lawol gudditowo woodani ko Cheikhuna Tidiane toktirɗe laabi pop ndenti e nder nawre ceerno Cheikh Tidiane wadde taren wirudu Tidiane
kone unowo maide sata ay ko tari wirdu tijani kone unowo ene weli fawe ɗon peɗeli mum seeɗa nde tawno wonɓe gandanɗa hoore ma ene jiiɗa nadde émission he ɗum noon en mbiyat ɗakir toon yo uddit ɓoggol ngol hay sinno koye 10 minutes bandiraɓe mbawa dañde fartange wawde nadde ne haalis hen andi kam DJ du oɗo yawata jaggude hoddu oɗo koreji ma o yawata jaggude hoddu oɗo ma bo oɗo aɗa kam ɗiɓe fof koɓe ñeñɓe machallah onon ɗiɓe fof kono ñeñɓe ça se voit ko ɗum machallah mbiɗa yiya caggal mabɓe mbiɗa yiya hen play boyuji kadi mami haala kadi mbiɗa ko sukaɓe ko kadi mami haalande gueɗe moyi ruhul wujudi ndeysan muhammadu ruhul wujudi wa sirril aqwani imami ashabi sujudi fama lawsa muhammadul khairul wara awa muhammadun badrun sara subhana man amsa ومثله ليس يرى أثنى عليه الله استقى له الوجود كم الهاونا ديجدو ومثله يا رسول الله ومثله رتو ومثله تنغرى ومثله ويهنا يرو سيدنا محمد ومثله ليس يرى ويجيرا ننظر سيدنا محمد أثنى عليه الله وي مو غانددا كو الله انا سبيمو انا موني مو انا توني مو سيدنا قد استقى له الوجود he nala Allah sallallahu alaihi wasallam lisan kedo ya rasulullah dandagal kalko wodi ko sabu sayyidina ina woda nala Allah sallallahu alaihi wasallam qul baraya ya anta khallaqul baraya anta khallaqul baraya ya walaka la khalqul iyal nala sallallahu alaihi wasallam dandagal tagor ko Allah taganno kalko tagira ko sabu sayyidina Muhammad nala woni ɓuccidirde gandal dandagal tagore ena wayno so tawi izin sipsi ena haale wona wiite woni ko tingue nelaɗo sallallahu alaihi wasallam tagorde ko sipsi wonno nelaɗo woni usine o sallallahu alaihi wasallam kam awayna min adaya kala keɓɗo dokke e heewi heɓɓe moƴƴere heewi dañɓe ɓuural heewi heɓɓe kala gueɗal keɓiri ɗum ko sabu seydina Muhammad minka ya mawlal mawal eyi ɗum taginani ɓe jimi o haali o wi kala keɓɗo heɓiri ko sabu seydina Muhammad ɗum waɗi mo ganduɗa kam ko nelaɗo sallallahu alaihi wasallam hay Cheikh Ibrahima Niass haalimo holto yimanno e makko haali ha boyi seeɗa o wi an nelaɗo sallallahu alaihi wasallam kala mona daña e kala mona heeɓa e kala mona towiri ko sabu mara an nelaɗo sallallahu alaihi wasallam nde wonno yimata kanko bayi tabibi qaribun hal shiqamiya tashmo yuqabilni yawmil mughaffal mushaffau arani idha ma ji'tu yawman muhammad tahaqqaqa ani kama atawattu kono wa alqad ashara wastaqarra bihannawa wa niltil muna ma balu aynika tatmu ahmadun mali wa siwahu fawaisunun la yuna no inalaɗo sallllahu alayhi wa sallam ganduɗa min jorta hay nokku so wonata maɗo ala to min yoñi hay nokku so wonata maɗo ala to min jiiɗi moƴƴere hay nokku so wonata ma an seydina rasulullah wa kaful khaifina an nelaɗo woni keƴƴo woni timmuɗo woni kala kene heeɓe kala kene timma an woni ko timmata yimɓe an innama la hawlu wa shafi'ul nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam dendagal ñalawma dargue kulukuli so mbaɗi ala to min nangui ala somin jiiɗi komin o haalino pular ñana hen nabiya janggue junde amen ñalawma dargue yimɓe fof couleur paaya ñalawma dargue yimɓe fof nañat caɗele ñalawma dargue Allah haaldata tagore nde ana ronka dañde mo haaldi ɓe noka ɓe ɓayra baba adam ɓi baba adam tefani baba adam yimi ala ha hande min jaam ko hooram on jejjiti min bamon min ñamno lekkito aljanna mbiyami otom ñam cellimi min hawa min tellina on ɓennata garane Moussa haala garane Ibrahima wonno guiɗo Allah mbiyen Ibrahima an ka khalilullahi haala wallu min Ibrahima wi gaare hande guiɗo Allah sehil ala aɗana ƴeewa toon ƴeewe oto jool dariɗo ƴeewe o e jantal maɗa woni seydina Muhammad taw yimɓe ɓen kulli no ko andol gonnalaɗo yimɓeɓe dagana nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam adama enu soɓe gantini ñande mum Ahmadou Fall ɗon halilu wiide enɗa ɗum tagui halilu wiɓe jeeyato nelaɗo sallllahu alih w sallam kono kaldiɗo Allah so haalata kaldiɗo Allah noon ko Moussa woni kaldanoɗo Allah on haalta on ñalawma tawiraɗo Allah suusa ɗum waɗi wadde on ñande mum kay Ibrahima haalta goɗɗo haalta sas Ahmad Tidiane Fall ñande mum nabiya jagge juuɗe amen aɗan tagui sa andata ñande mum ko nelaɗo nangata juuɗe men aɗan ko tagui ɗum ɓurana haali Allah wira nelaɗo sallllahu alih w sallam wala sawfa yudika rabbuka fa tarda alam yajidka yatiman fa awa ووجدك دعنا فحدا ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر annabi teggol kay ko an tan herori ɗum waɗi ñalawma dargue Allah wiyan nelaɗo ar nelaɗo wi ana laha hande komin jeeyi min woni mo meeɗa wadde defo saaha goto meeɗa tarade meeɗa ferguitade Allah hande komin jeeyi min seydina Muhammad nelaɗo ko nelaɗo woto sikko yahata ko aljanna de o fayata ko jeygol o faye jenga nen doga o faye jenga nen ruto o wiye jenga attiri ko nawɗa ko yaltin ko woni toon ko jenga ne yaltin ala waɗa ko nelaɗo Allah khairul mursalina ajazat kollal wa ñalawma dargue
jeenge nde heewade hani ɓitta Allah wiya nelaaɗo ko jiɗɗa nelaaɗo wiya ko woni e nder jeenge fof yaltu jinmi ko nanno e nder jeenge o yaltu ɗum waɗi eɗen jiiɗi kala kucciɗo télé o kala to gonɗa nde ɓorata téléphone ma naraɗa nodda galle o mbiya assalamu aleykum khayrul mursalin numéro nan ɗo a jasar kollal ɗum waɗi seydina mouhammad ñalawma dargue on ñalawma nelaɗo faye jeenge nde daara nelaɗo Allah jeenge nde herse nde ɓuuɓa nde nande aljanna ɓuuɓde nde wiya nelaɗo ko jiɗɗa nelaɗo wi ko woni ton o fof yaltu Allah wiya yalte haalama faye jungo nelaɗo khayrul mursalin a jasar kollal wara on ñalawma nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam nanga tafore nde holɓe tefanta o tefanta pour almudde o tefanta juurannoɓe tefanno ko meeɗano julde meeɗi wadde moƴƴere hay ñalawma goto Allah tefanma ñalawma nela tefanma malla meɗɗo wiide ashhadu an la ilaha illallah malla meɗɗo meɗde soode leeso juulɗum o rokki ɗum juulɗo malla meɗɗo ñamminde almudo malla meɗɗo wadde moƴƴere malla meɗɗo wiide weltare jamma nelaɗo sallah sallam ko ɓe mbimi nelaɗo tefanta heddiɓe kay tefanoɓe almuɓe qur'ana ñalawma dargue ɓe tefanat waliyaɓe tefanat annabaɓe tefanat kala goɗɗo e baɗɗo seeren ɓe tefanat ha heddi woɓɓe ɓe tefanteɓe ko yanoɓe nder ɓundu jenga ɓe ko nelaɗo yaltinta i tefante ko dañi probléme kay watte inter savoir kay ko dañi probléme wona kay waɗani probléme kay e joni nelaɗo ñalawma dargue o yahata ha nder ɓundu jenga o gakka ko wonno toon yaltino wi nera ɗeɗo daro jenga ne fayro Allah wi Allah ko nanno en foof a yaltini a wino la am la anna jahannama Allah wi aha mi wino moom hebbin ken hebbin gol ƴetten gonɗo ɓoggol ngol bisimilla assalamu aleykum wa aleykum salam wa rahmatullah calminama on juurom min calmitima min juurima musidɗo ko musidɗo Abdourahmane Ba gorko mo ɓulli e bisimilla Abdourahmane Seydou Ba min ko welta tan machallah yo gueno weltana en min beltima no feewi machallah bisimilla ma holno jiiruɗa ɓe sukaɓe vraiment machallah ɗo kay vraiment foti wallede no feewi foti wallede émission o noon koye moon heddi ne jiɗirɗon foof e nder oɗon tuma émission no wawi yarude hono noon wallahi ɗo ɓesdami ñande fof yo mbaɗa émission wallahi machallah fa tabarakallah min beltima no feewi yo gueno weltane jarama noon tigui jarama hono ni rendo fuɗɗum wona ɗomɗa ɗum no feewi kadi ko hunde wonde fayida min tugumi ɗo ɓandam ɗum nono moƴƴa khayrul mursalin a jasar kollal wara ɗum waɗi kanko seydina mouhammad sallllahu alayhi wa sallam ko ɓuuri yurminade ɓuuri hawnade Allah wi min nelaɗo ñagata ko hunde mi wasa jabde ko wonno aljanna ko kay on aljanna ko wonno jengol ko yaltira saabu nelaɗo sallllahu alih w sallam fayya aljanna laka mujizatun a jasar kollal wara ɗum waɗi seydina mouhammad sallllahu alayhi wa sallam ñalawma dargue kanko woni tefowo ñande mum noon fatimata bintu rasulullahi sallllahu alayhi wa sallam ɗi seydina mouhammad o yalta o daro o wiya nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam baba bamako yamanama o wi min sohlani haydara warnoɓe alhasan al huseyne ɓe ko ɓen jinmi yide e worɓe seydina ali ɓe yoɓe gara mbaɗa haalde mabɓe min mi tampi ko kamɓe tan cuhnoɓe ɓe gaɗo ñande mum nelaɗo sallllahu alih w sallam gandata yidde annabi ene jaari ñande mum gandata ko mbiɗanano cheikh tidiane jaam gueɗal ko jaam gueɗal saabu ñande mum nelaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam o wi gaddami ko 16 kañƴe mi joƴƴini hen cheikh tidiane jumte tagore allah nde allah wi haha imamukum wa zamumiddukum fi dari duniyakum bi gayri ilmikum o woni wali allah woni almami mon gardi noon aduna mon ganda ɓe andunoɓe ɓe ko o woni cheikh tidiane ko fof mbi wallahi min ganduno ko o heddiɓe yettunoɓe cheikh tidiane ɓe daro direct nelaɗo salah wi o woni cheikh tidiane haha imamukum wa zamumiddukum fi dari duniyakum bi gayri ilmikum o woni cheikh tidiane he cheikh tidiane serigne babacar siwi ceerno cheikhuna tidiane holko wi cheikh tidiane serigne babacar siwi cheikhu tidiane o wi kellu rabba o wi kanko wonne ho almudo bila halwatin cheikh tidiane ene neha almudo taw alda e halwa he cheikh tidiane o nanda almudo makko allo musidɗo yettima allo ñif télé ma o ñif télé ma o jaafoɗa allo assalamu aleykum wa rahmatullah waaleykum salam wa rahmatullah kala natowo yo ustu télé o ne feewi non wallahi wona télé ni koye téléphone am jaɓannomi wallahi hay téléphone o usta ɗum ha laaɓa ceerno mbawa nandirdeɓe sowona ɗum waɗat écho machallah weltare hen wallahi fa tabarakallah inde e toɗo to noddata oɗo ko Sidi Baba Moussa to wasa fodde ɓayde bisimilla machallah min calmini wallahi ko weltare weytare tan machallah daɗa en mbaɗi fayida kadi haala ka machallah Sidi min calminima no feewi dara kala saha oɗon mbiya tan yon jokku golle vraiment ene waɗi fayida machallah ni de rendo fulɓe gone yiɗi ni de kadi yo Allah ɓeydu bawal ngal amin amin Allah ɓeydu bawal ngal joke golle oɗon ketta kala saha ene waɗi fayida a jarama ko par hasard ni tan mboɗo défilanno tan han jimi han en direct o gonɗo yebde noon weeli kam bon après ƴettumi numéro no ɗum wallahi ndeysan wallahi on beltanama ha feewi hande mi ñaagui dow kadi e guene weltane hasa assalamu aleykum calminama on juurama jarama o weltanama no feewi jarama
Cheikh Tidiane rabba bila khalwatin Cheikh Tidiane gandara wona almudo taw alda e khalwa waliyaɓe Allah ɓennuno ɓe pop joom laabi en ɓe pop so tawi a yiiɗi tarbinare yettade Allah sa yiiɗi yiidanirde nelaɗo sallllahu alih w sallam koma gacca joom suudu ma gacca ñamde welde gacca lalade to ɗahi gacca gueɗe kewɗe paya nder ladde nena Cheikh Tidiane wi kala almudam min tawar DJ duuɗe jooɗi ene waɗa émission ene yiiɗi kam min Cheikh Tidiane mi gakkamo darde mi wattan wali Allah tawi gortinani ala baɗa ɗum sowona Cheikh Tidiane radiallahu taala asabu ala nana daltaqamun fayalan la umana o nanga almudo o reñina ɗum o waɗa ɗum e nder hadara fewde nelaɗo sallllahu alih w sallam o fotti ɗum e fewde Allah subahanahu wa taala taw ganduɗa ala e goɗɗel gongel ala e dara ala e foccade wimo bisimilla oustas. assalamu aleykum. allo allo musidɗo gonɗo e ɓoggol o ɓoccitima tigui rigui ɗum noon wawi reftude ɗo rewno ɗo tan ne haadirni hen ɗum noon jokke bihimmatin aw bialin haza waaleykum salam waaleykum salam musidɗo min calmini min juurima min calmitimama min juurimama guiɗo min ñaganimama Allah moƴƴere yo guena waddan en moƴƴere mbi taw ko jaam e kisa Allah won toon wallahi ko jaam alhamdulillah o ko musidɗo almudo Bouba Kassé to Kolda Bouba Kassé Kolda bisimilla Seydou Kassé mabo ko welta tan e salminde seerenɓe jooɗiɓe ɗon ɓe machallah kadi ko musidɓe woɓɓe fayida ndeysan kadi e weltanade émission gila nana ene waɗe ha joni koye beelam tan min goni wallahi ndeysan min beltanimama no feewi kadi jarama saabu so ndo wayno so almuɓeɓe gevitama wayno ko minen gevita ni wallahi ndeysan min calmini noon seeren ɓe ceerno Anfal min calmini ɗum e ceerno Kanté kamɓe fof min calmini min juurimaɓe noon jarama kadi min beltino feewi min mbi yo Allah yo moƴƴere amin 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 yo Allah yo moƴƴere onon gandi ko jiɗɗon yo Allah wonnon ɗum amin amin eyyi min calmini no feewi min juurima haala assalamu aleykum wa rahmatullah en calmini en beltinima bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe wonɓe toon kadi to sengo men Facebook mboɗo andi ma duuɓi du arte mabɓe ne haadirni hen avant ko eɗen gayna émission o kadi aussi ko yidde tan tengtinde kadi e bandiraɓe yoɓe paam ɗum ɗo pour waɗa sans départ e mabɓe eyyi saabu ɗum ɓe ko almuɓe kadi ko almuɓe ɓe gandanɗa hoore ma ko yerlitade nawi ɗumen hen to gummototo no woɗɗine haadirni henna ɗum noon yo renno ngo yeccitaɓe enen en mbiyani enen ala mbiɗen ko kamɓe ɗum noon eɗen gandi neɗɗo o jangde nde aɗa andi Baba Ali o wi almudo ko keɓɗo hirande mum guila noon cukalel wallahi hanka ɗum haalano Baba Ali Malal Diallo koye almudo heeɓi hirande mum guila noon cukalel saabu ɗum rokka tan ko pot mum ko hen wuurata ɗum eɗen gandi ɗum ɗon te almudo kala o hokki hen yeru kadi goɗɗo labtuɗo o wi wonde hande ette suji ɗi jiyata ɗo hen e tere suji jiiɗa ɗo fof so tawi yurinatama taw ko jomumen ko almuɓe ne tawno jomumen ene gandi holko woni e hebde e holle jawdi reynirte kanko ko almuɗo Baba Ali Malal Diallo wallahi ko yimi yenke no wonno hanki ɗum haali ɗo fa tabarakallah machallah hande ko kañum darni ɗum ɗo wadde noon c'est très important almuɓe ɓe mbatte hakkillaji no fewi no fewi ne tawno kokoɓe mbaɗata ko woni gonga ay kala ko wona diine ko gueɗe adunayankoje alliyankewal ngal e adunayankewal ngal wona gotum ne tawno ko alliyankewal ngal kañum waɗi adunayankewal ngal ɗum noon c'est très important bandiraɓe mbatten hakkillaji men te hono ni minen emin jiiɗi waddude mabɓe somin dañi hono ni saabu ɗum hande duuɓi ɗum no wawi arde janggo mama ni lolo ara ɓawo janggo goɗɗo e goɗɗo ara ɗum noon c'est très important mbattenen hakkillaji men e fewi ɗahiru mi nanani ɗum noon eɗen gandi waktuji men gasi eɗen mbawi tigui rigui oɗon mbawi wullande bandiraɓe seeɗa fa tabarakallah so paari après udden émission men nde tawno eɗen gandi émission o fa tabarakallah machallah ko 1h30 wonno en dokkama 2 heures de temps wawa hejje eɗen mbawi sen gaccirama minen mbawi ɗo ha weeta ha weeta barɓel ko ene heeƴen ene heeƴa en ene heeƴa en noppi ɗi e kolse ɗe foof ne mbawi waɗede wallahi ɓi Ahmadou moɗo haɗaraji to kara mon ceerno boyin jaylallah ɓi Ahmada mawɗo haɗaraji to kara mon ceerno boyina wallahi ɓi Ahmadou mawɗo haɗaraji to kara mon la ilaha illallah bi Ahmada mawɗo haɗaraji to kara mon ceerno boyina wallahi fa cheikhe
Ceerno boyinaji waliyon Allah la ilaha illallah masyaallah tabarakallah di dokaramu Ceerno boyina wallahi mo joñe Ceerno boyinaji odande kala musiba tabarakallah waktu jiɗi ɗo dogodataki ɗum noon oustas konngol ma cakkitigol e nder buddi émission he alhamdulillah en jetti Allah no fewi en mbi yo Allah waɗan en jaam sabarke Cheikh Tidiane kadi nane o journaliste men haali ɗo ko waɗi fayida wonde yimɓeɓe yo darano wallude almudagal e wallude l'islam o saabu Allah subhanahu wa taala kanko addi haalde men qur'ana ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim o wi man yuqridullaha qardan hasanan wa yudha'ifu lahu kala ñalmuɗo Allah ñamande mo jere Allah sowan ɗum nde nelaɗo haali ngol ɗo konngol e nder makkanaɓe mbaɗi ɗum ko jaleɗe ɓe mbi mbata Allah ma ko waasi Allah yiɗi waɗede financé dal ɓe gona e jalde ɓe mbi Mouhamadou o wi Allah makko yo ñalme Allah makko sowa so yiɗi ñalme ɗo ƴeewi ñalme o onon ñalme wona onon mbiɗon gonginimo ɓe mbi ala wadde ɓe paamani haala ka nelaɗo haaltan ɓe nelaɗo wi kala ñalmuɗo Allah Allah yoɓa ɗum kadi Allah sowa ɗum sowo jobdi ni o wi so andi o sawar kay yo waɗa ɗum hoore makko ko sawata yo ɗo yo yaadu hen min cohlani bénéfice ɓe deƴƴi nelaɗo sallah sallam Aboubacar Siddiq arema ko yima nelaɗo holno min ñalmirta Allah o wi ittude dokka julɗo bande mbaɗana balne malla mbaɗana l'islam kala ko mbaɗɗa l'islam ko Allah mbaɗanɗa subhanahu wa taala eɗen ñaagui yimɓeɓe gara mbaɗana Allah subhanahu wa taala nde pusata émission ngaji ɗi mballa l'islam o ɓe ballatino nane on kaaɗi mbiɗon so tawi a waɗi fasco malla mbaɗa ouverture foyer minen min goni koye Fouta a waɗat fasco malla mbaɗa ouverture foyer malla mbaɗa conseil mbindanaɗo lettre o 150 000 mbaɗa conférence l'islam o waɗen ujunere malla imam alatani inchallah malla joom suudu makko wi ko ɗani wasa yaade gonga no woɗni jefrat ɗum ɗo so tawi noon ko gadduɗa ko neɗɗo goɗɗo fijirde jiyaɓe waɗa délégation jomum arde mouvement waɗa 20 heures mu joɗɗo arana ɓaƴo ene wiya dugusil ene heñanata naat an e dental maɗa ɗum noon eɗen jetta Allah no fewi kono noon eɗen jarno jinnaɓe men ɓe ɓe ganduɗa kamɓe goni jinnaɓe meɗen so wonano kamɓen gotta en mbiyaɓe yo Allah yoɓe moƴƴere woni rewɓe hen worɓe noon tigui ɗum noon musidɗam mo gandanɗa hoorema hande ko kañum jadanmi e émission o fa tabarakallah machallah kadi aussi ko kanko heedanen ɗo banggue addude oustas en walla addude tigui rigui ɓe ɓe gandanɗa kañum woni yimiyankoɓe ɓe machallah kankone aussi en dokkanmo konngol makko cakkitigol e nder buddi émission he en fuɗɗorima bismillahi rahmani rahim kadi en gortorima alhamdoulillahi rabbil alamin ɗum ɗon ko yettere Allah e Amadou komi ko weltanadema tan e weltanade bandiraɓe julɓe foof yeɓoɓe ɗum ɗo kam no oustas Ahmadou wini tan oustas Ahmad Tidiane Fall no wirini tan foti hankkadi pulago daña fodde mum fodde noon mi sikko alpulare ɓe no wiya fodde tettete rokketake tettete fodde rokketake tettete wadde noon en pota tedde manam fodde men gadden ɗum e men kepten en jii hannde no téléji ɗi mbayi mawninde goo fof ene mawni leñol mum enen poɗɗen ko mawnude poɗɗen ko mawnide koye men alhamdulillah noon en dañi ko mawnidirɗen koye men saabu en dañi waɗanoɓe réseaux sociaux ji ɗi e téléji ɗi enen mbiya ngare wadde ngaren manam jolten hujjaji men haalaɓa nane Amadou haalino ɗo konngol gotol fodde so tawi ko Abou Djouba hannde arno galle walla ko waye no wiyete baɗo Boubadio Salif Labba arno galle kalmo ari galle toñe nalankoɓe e minen wono somin kala malaɓe tan kamɓe toujours eɓe keewi hakkude nalankoɓe almuɓe e oɗon saha gastat kala garɗo galle ma kamɓe kebbinɗo concert ji nalankoɓe kala garɗo galle ma ne wawi yimandema ene honka bowluji guittami waɗi hen holsere mi waɗi hen gaari mi waɗi hen ni kono a yiyata mugu jimowo nelaɗo sallah sallam to yimɓe fof ne gandi so nelaɗo yimama e nokku o nokku ko barkinde a yiyade foof to nelaɗo yimate e nder Fouta neɗɗo jarnam wadde hen oto walla jarnam waɗande mum min gardani ɗo e émission ngaji he noon yidde dañde ala no mbinomi dijjoɗo mi sikko ndimin jokkodiri mbimi min jimmi tan ko pular yaha dow jimmi tan ko almuɓe haal pulareɓe ɓe ko fuɓe tindinte yimɓeɓe ko ɓe ganda ɗum fuɗɗi koye men wadde noon ɗawri fuɗɗi koye men ko enen jaltinta yimɓeɓe ganda min gardani ɗo yomin dañ Allah noon ko Allah jogui jiyaɗo mum ko Allah jogui neɗɗo mum dañini baɗan ɗon fof waɗani ko hoore mum gasi kadi kala baɗɗo hen waɗani ko nelaɗo Allah waɗiri ko Allah alhamdoulillahi rabbil alamin kadi en calmini jinnaɓe men wawɓe jiɓinde en neehi en kadi en jeygol kadi en boneji kadi en kala hunde ha mbawɗen arde ɗo alhamdulillah mi yetti nenam mi yetti babam mi wawi haalde aɗa wawi rokkirde numéro mon téléphone so tawi neɗɗo yiiɗi hebde on alhamdulillah min numéro am ko 78 577 15 69 78 refti hen 78 577 15 69 kala jiɗɗo jokkodirde men so ari inchallah ma en ballo konte wayno vite fait waktuji ɗi gasi haalaɓe wa rahmatullah tagal yettude ande sallallahu alaihi wasallam
aɗa wawi jabtude micro o nde tawno alay saago batterie o wayle vraiment Dovidou donc déjà merci et félicitations parce que jinnoɗen émission ko je pense que leñol ngol ɓe keeɓi ɗum donc ko haalete ɓuuri korka wona no Allah wino ɗum ni ɓuuri korka wona juste tan haɗani tan e no Allah wino ɗum ni haɗani tan e jamma hannde o ene heewi no wayno kooje donc mais ñagoɗen Allah tan ko erago mo mbatten ko encore une fois lancement mo kokkirten o ko yo jogiiɓe ɓe wawɓe hattanɓe ɓe yoɓe ngar ɓe sponsorise émission ngaji men ɗi encore une fois koye enen tan jeetan enen haalpulereɓe mbiyen ngare sponsorise émission amen jooɗoɗa ha émission natta wodde tawa dañani hen sponsor et pourtant jogiiɓe ɓe e wawɓe ɓe noon ɗo yeyta quoi c'est juste kadi ko wiide tan merci encore une fois wonɓe page officielle radio télé fulɓe aɓe keewi machallah donc plus de centaine et quelques personnes noon ɗo suive men ko yettere Allah donc kamɓene kadi ɓe mbiyama merci encore une fois côté YouTube to kadi aussi vraiment ça se voit que yimɓe ɓe ne mbatta men hakkille ñagonɗen telo rek ko yettor foti yettade ɗum e yimɓeɓe kadi mbawa wattude ko wayli kadi même si ko 3 fois par semaine donc wona hunde wemde so télé rokki ɗum leñol kadi ara rokka ɗum watta hen kadi juuɗum men donc ɗum ɗon tan wiyete anda ñantima de mon frère non mi ñantaki fa tabarakallah no waro no yodi ni ande sa waɗa sa min jimmi ko mbadda kam e tayreɓe maɓe ɓe kamɓe ɓe ñotana men min ɓorno ko hoore fonde couture rewi ɗon hoore fonde couture yo ñotana men min ɓorno ono fof mono darona il faut woda ko waɗe hoore fonde wat feere jiya min quoi musidɓe men ɓe to noon eɓe mbawi arde kamɓe ɓe jiye hen machallah Moussa Thiam bisimilla moon onon ne garon jiyeɗon hen ɗum noon mbaynoro ɗon tan ɗo goto foof vite fait mbaynoro ɗon ne haadirta ni henna bisimilla ne mbiyatɗa bisimilla jooɗ bisimilla joɗɗe e holno mbiyatɗa Moussa Thiam ƴettu micro o ittu écouteur ma o ceerno Moussa eyo bisimilla Souleymane ɓeɗo koye groupe he jeeya tabarakallah to jeeɗa Moussa Thiam sogue dindeje machallah andene hokkumo micro o Souleymane Kone ka cuballo yeri mayo mo yarande bele subal dino kam koy juubu subal sardiri mabuɓe wocci waɗɗani wuuro Demba Gaye jeeya ko siwre o siweyre Demba Gaye moolo kono France mboɗen ɗo mona yeeɓa ni o saha machallah min ɗum noon sikki ala konngol ma cakkitingol machallah en jettimino bandiraɓe fof kadi en émission kadi jinnaɓe no fewi machallah dijo dusma weltani tottanam gorko jonta ɗo tabaraka ko woyndani ko min ceerani yitide no fewi jammaji gila 0 heure ha ko hen min goni ala momin mbaɗata ala momin jaɓara wona sirin Sambou wonde sirin Pam Malick ɓen joni dañi ko onon oɗon mbawi dañde ko ɓuuri ɗum ɗon hande ene jogui visa ene jogui passeport uji mumen diplomatique kala ɗo beela ko toon ɗo jahata dokkama auto ji mumen ɗum ɗo fof ɗo mbawi heɓ ɗum rendo ngo pulago no wawi ɗum hawete par ce que mi yaɓat émission sirin Sam bisan koye korko wonno wodi noddu ɗum wi tottimon da ko 3 millions gasi ɗahiru guillanno waɗen signal wi onon kam est ce que enen ɗeno ɗum ɗo haaldude ɓe mbawa waɗande en ɗum maɓe mbaɗo inchallahu laaɓɗo jaaɓi yo Allah rokkuɓe fartangue wawde jogade ɓerde wadde ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe rendaɓe gurdam en gaari ɗo nagge wawde ladde albarka ɗum noon wonno yiɗande nde e fandare nde ko diine l'islam heɓay men fartangue rendo fulɓe kadi heeɓa fartangue ɓe ganda so tawi leliɓe luliɓe ne gagneje won dariɓe dadiɓe ne jullaji tigui ɗum noon ko émission moon mo gandanɗa hoorema woni ɓuure lewru korka ne tawno eɗen gandi ɓuure lewru korka ɓuure gonɗe heɗɗe so tawi Allah yiɗimo ɗum hankkadi hana serta e ɓuural ɗum noon sikela bandiraɓe musidɓe so tawi wonko tata hen oɗon jarlo oɗon jaafo so tawi wonko rewi hen lawol gandon ko gueno goto mo sénare wodani mbaɗo ne welda ene welira te watta so wona ɓuural ɗum noon sikki ala émission moon ko onon jeeyi ala tigui rigui mo ndenduɗon continue noon wadde partagé kala mo dañani yiide beele ne wawa ɗum yiide ne hadirtini henna kadi aussi almuɓeɓe mbatte e mabɓe hakkille ne fewi hande eɓe cohli wallede ne tawno saɗa puusa ko dedi yata ɓaguirtiɗi noon fulɓe keewide saɗa yerƴa ko tedi yata ɓaguirtiɗi ɗum noon sikki ala mballodiren e nder koye men ne tawno kala jeygu ngo gadduɗa ɗo enen fof ma en jaggu hen juuɗe men kadi dame ɗe koko udditi woto hay goto huul
aɗa wawi yiide ayawo ngo kula kono sa ari e nder oɗon tuma ko fartangue ɓolo keɓata hen il faut yimɓeɓe rendo men anda marketing c'est très important marketing ko kañum jogui jeygu ɗum noon sikki ala bandiraɓe musidɓe ha gongol konngol wonta gongol e lawol gongol eɗen ñaago mbajjire mbawɗum wasoro ɗum bongol ne tawno haalde ha jofno ko jaɓanede jeeya guiɗo moon sehil moon Amadou Koumé gorko mo jaabo dekle jeeri ciwalle walo ngoje e nammadi arno tigui rigui ha joni yewtidde moon gonwole e golwole ne tawno ko ɗon windere nde sifori tigui on jarama. رمضان أقبل فالقلوب مريضة والنور أمسى خافتا بكياني قل لي متى يأتي الصباح بنوره ومتى ننصاع للإحسان رمضان أقبل